kettotoɗon ko haalirde rendo rendango ɓuurel e ɓamtare tawi jogata koye dingiral fulɓe fulfulɓe fullaɓe lamɗam. haalirde rendo rendango ɓuurel e ɓamtare ene wiya on kettuki jaam. kono tigui bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe hettoɓe haalirde rendo rendago ɓuural e ɓamtare wondude Kolat online studio makka haadi makka Amadou Sade gorko mo caski banayi haƴorde ma e wuuro haadi kono ne kadi haalirde Agnam ɓamti pulagu Agnam yeriyaɓe wondude dingiral fulɓe fulfulɓe fullaɓe lamɗam yewtere moɗon yewtere meɗen yewtere yidɓe yaadiɓe wiyetede dartole joljole saaha o heedi en gaari tigui tigui hubnude aadi o no hannirta ni caggal ketten kabaruji e ɗemgal pular jole jole jollanɗen no hannirta ni cammodirɗen kadi renndo ngo andi tigui tigui en pini kono kadi gandanɗa hoore maɗa en gaari hubnude aadi o no hannirta ni gonɗen koye dow hoore bira sappo lewru sappo e ɗiɗi ɓuuri ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati jibinede Issa alayhisalam en gaari tigui tigui hubnude aadi o no hannirta dani ɗum noon wonɓe toon to hello Facebook machallah on caminama no hannirta ni kono kadi hettiɓen e kalirde he kala mbiyama nden kala e kisal yo wone mumen. hande noon Alhuseyni Seydi Sow hande caggal nde kalɗen yangueji men kalɗen kewuji meɗen kalɗen tigui tigui fina tawaji meɗen kono kalɗen kadi hono dawrugol meɗen mbiyen tan kalɗen gueɗe gurdam saaha e saaha foof eɗen dutto hen no hannirta ni hande noon kadi rogere nde lowɗen nde woɗɗani ɗon hande kalaten ko darde pelle meɗen cariɗe pelle men cakiɗe pelle men guure pelle men leeɗe pelle men leyɗele pelle meɗen fina tawaji kono kadi pelle meɗen dawrugol koye ɗen ɗon pelle hande ko hen gartaten jurnitoɗen kadi hen seeɗa ƴeewen so woni hen ko foti satede satte ko so woni hen kadi ganduɗa ko foti kadi sembinede kadi sembine kono kadi ko lohi hen ko kadi itte no hannirta ni namdal men hande holko wurnata fedde holko warata fedde holko tabitinta fedde e holko lohnata fedde holko saabi tan saaha e saaha foof fedde sosama saaha e saaha foof fedde maayi kono saaha e saaha foof fedde feccima holɗeɗo henne caɗele holko saabi ɗum pelle ɗe en kaali mbiɗen ko pelle guure pelle leeɗe pelle hakkude leyɗele so wiyama hakkude leyɗele en paami e hande fedde sosé wiye gandanɗa hoore maɗa leydi kaari foof ndendi ndeɗo henne fedde kono kadi ma en gara ha ko wiyete ko mouvement ganduɗa tawi kadi ko banggue politique e ɗum ne kadi ko pelle e kono fedde hen foof wonko rondi ɗum noon ko ɗum ɗon garɗen hande yewtidde jiyanɗe meɗen goto kala adde hen yiyande mum no hannirta ni ɗum noon wonɓe ɗo e ɓoggol ngol ha hettiyankoɓe toon to haalirde nde walla kalirde e kala hen jiɗɗo jeeyede hen nodden to Skype walla tigui tigui noddire en to sengo Facebook walla tigui e hayso nori koto banggue WhatsApp to konngol mum so yettima ina wawi tigui tigui hono yettinede rendo ngo no hannirta ni namde men ina dabɓiɗi saabu mbaɗa yakori enen foof eɗen pelle won wonɓe ɗo tawi ko hooreɓe pelle won wonɓe ɗo ko wiyete ko kolaɗo kuuɓal won wonɓe ɗo ko halfinaɓe ngaalu won wonɓe ɗo hen gandanɗa hoore ko halfinaɓe jokkodiral e so tawi ɓeɗo kalama fedde gaasi ɗum noon tedduɓe hettiɓe ko ɗum woni hande namdal meɗen eɗen kewi tigui tigui sen puɗɗima yewtere nde haade men woɗɗoyde eɗen jaaha toon to dowlaji denduɗo Amérique tawen toon Ya Alpha Pam gorko mo mbakana e juurude mbeɗa andi han kadi toon fuɗɗima wedde dokken mo konngol wooda ko mimi hen seeɗa ko adinde rendo ngo jollata e ɓoggol no hannirta ni Seydi Pam saɗa hetti hen jaam Allah walema
Yaya Pam micro a mimino kono a memti kadi mem gotol bismillah. Abdoul Wahab kan mo añam yore yaade Allah jarama yo Allah yoɓe moƴƴere ha heewa el waddanen ko woni ɗo ko somi wi mboɗo limta ɗum tan mi hami nattata ha mi wasat haalde haydara eyyi kono noon kala gonɗo ɗo mo numéro mum tawete ɗo salminama juurama tigi Abdoul Wahab kan haɗat haalama ka welde a hustan yimɓe ɓe yo kalta goto fof haalata ko hoore mum joni noon so tawi neɗɗo wiyama yo haal hoore mum so renaki o haalta gonga eyyi so tawi a addi pelle meɗen holko haɗi pelle men yaade ete enen ɓeɗo fof ken dariɓe kak te goto min fof ene fedde ɗum noon gonga mo jogorɗen ɗo haalde o yo goto fof ƴettu on ɗon gonga ƴeewa so tawi ne wawi safroyde e fedde mum Abdoul Wahab kan ko nawata fedde ko en puɗɗortako ɗum nde wonno ko ɓuri heewde e pelle men ko min fuɗɗi ardi min fuɗɗi ardi eyyi ɗum noon tawi ko min fuɗɗi ardi ete an Allah ne rokkuma karallagal wawde miijade puɗɗa hunde kono noon Allah rokkanima karallagal wawde rendinde rendo mo Allah rokki karallagal wawde rendinde rendo Allah rokkanimo karallagal wawde rendinde ngalu mo Allah rokki karallagal wawde rendinde ngalu o Allah rokkanimo karallagal wawde hisnude ngalu eyyi ay ɗum ɗo fof joni so tawi rendi e an puɗɗuɗo o a wi ɗum ɗo fof ko an rondoto ɗum ay sa ƴeewi janggo e jaam hanki nana fedde jayre pulaar ɓaawo janggo nana 17 suudu baaba ɓaawotel nana fuuta deef ɗum ɗo fof sa ƴeewi ɗum tawata komo miijo ngo arani o tan ko on ardi ete jam ñalli yawu tan président naam règlement intérieur ala fandare ala trésorier ala mbiya fof tan ko min mi caggal ko min miijo ngo arani ɗum ɗo ko hen jomu goto fedde jogoto ko fandare fedde jogoto ko eɗen jiɗi darnude haalirde min de mboɗo yiɗi darnude haalirde Agnam ɓamti pulago Agnam yoroyaɓe walla mboɗo yiɗi wadde suudu safrirdu Agnam yoroyaɓe so tawino noon ko sagam tawa mboɗo jogui kaalisi mum tan mi yaltina mi waɗa joni noon mi ala ngungal kono alay sago ha Agnam yoroyaɓe daña suudu safrirdu wadde holno mbaɗanmi ko miijimi ko mi miña ɗum yayaka min kam yaya ni no gurtuɗen ni no wurde holno noon eɗen jooɗi gure fof mbaɗi cuuɗi cawtel ha heddi enen ay moora yaya jubbol jiinama ko jiiɗa ko mi ɓenna Demba Guiran kam yi ko jiimi ko ha timmon nayo onon nayoɓe goto e mon fof holla ko waawi ko totta ko jogii ko min dey million am nani walla min dey ujunnaji am 10 nani min noon mbawmi tan de ko miicaji ko ni kono yimɓe ɓe kam mi wawa ɗum rendinde par ce que min mi ala ngal karallagal Demba Guiri ɗaldam ɗon rendinde yimɓe kay ɗaldam ɗon joni onon joyo jeegomo ɓe goto e mon fof ko jogino ko yaltini goto e mon fof mbawka mum ka holli joni noon onon fof jogiɗon ko fandare wotere ayi ɗo joni hade mon wadde hade mon wiide président onon gonoton
ko commission gonoton ko commission de pilotage ɗo président gala laaɗo holko woni commission de pilotage eɗen jiɗi rewnude laawol so règlement intérieur mbaɗe kono noon sen potte Abdoullah Wahabou kan tan en moora ɗum jubbol postude santé e te kadi haade amen moodama jubbol ko maa ko woni poste ma ko yalta wona mi jeeyama hen wala ko gaddani ɗum ɗo janngumi ɗum koye Ibrahima Oumar Kane katante ñol ma ñam yoreyaɓe o wi ko so tawi ne jogori moƴƴude ko ni moƴƴirta tawa noon ko faandare nde tan haydara ko yo suudu ndu daro tan joni noon nde wonno so tawi suudu darima alay sago hisne holkisinowo so suudu darima alay sago yencina holno yencinirta est ce que ɗum ɗo hande ne pelle men ala sa yiiɗa jahani gilay gure he ha e wasaɓuji ɗiɗi ko min fuɗɗi tan ardi min fuɗɗi woni moftowo kalis min fuɗɗi woni président min fuɗɗi woni secrétaire général min fuɗɗi woni hoore woni laaji woni hakkude woni sara joni noon jiɗɗomo fo ara sengo hen mbiya ɗum yo addu wiya ala mi addetaka hem yoɗa paaɗon par ce que ala fandare ko jamñalle yawu tan ɗinguiral pulago wonti fedde kono ɗum yarata ko heewi hen ko wasde fandare ko heewi hen sa tawi ne woni tan no woniri ni ko noon natirta jomum wima so tawi netti weldema tan surtout numéro ma andi ɗum yahata min ko haɗi ɗum yaade ko mboɗa andi kam gueɗe tati tawaka hen gonga ala hen nunɗal ala hen pellital ala hen fandare ala hen ko gaare tan mbaɗen fedde saabu kaaren mbaɗi fedde e ɓi babam kaari waɗi fedde kañum ardi ene yette kan minne mi waɗa fedde minne mi ardo mboɗa yette kan kanko ardi moftata kalis minne ko min ardi moftata kalis kanko ardi woni président minne ko minne ko min noddidigaɓe naɗɗo fof wiya eyi e inde Yaya Kade mi salmini on mi joorima on Seydi Ka moƴƴa gardogol ɗum yonimo ɗum ko fedde Abdoul Wahab Kane sa yiɗi tan to banggue dental pelle gila to gure men ha e WhatsApp saɗa calcule ɗum tan sa gayni a tellini numéro ji ɗi tawata ko 0 par ce que en gardinta maccuɗo en gardinta gawlo en gardinta cubbalo en gardinta ardoto tan ko kan ba gasi par ce que enen hinde enen ko hinde gandal hinde joguiɗe gandal hinde a wona gandal gandal yettode a wona gandal hono yetteda Coulibaly yande way anda wa yardade an Coulibaly famali enen muusi Abdoul Wahab Kane enen muusi ɗum tagi potta e gangel Sidi Moussa ak gangel Sidi Moussa wima ala ko gangel Demba Guiro wonde fatira e bamum Abdoul Wahab Kane haala ma ne metti haalde nde wonno a kusnata neɗɗo koye hoore mum kono ngol arti toon gangel makko bondi a jarama ya alfa pam golle ma jooɗi peewi yo gen yoɓ moƴƴere ko noon de ko noon andi haalde hoore muɗum ina waɗi fayida sabu sa haali hoore ma goɗɗo haali hoorum goɗɗo haali hoorum tan so tawi ko rafi wonno rafi o andita tigui tigui e holno wayi so rafi o andama noon heddi kadi ko ƴeewe holno safrira fulɓe ne mbiya so bone tintama fuuyi kono hen saaha eɗen tinta bone ɗum ɗon ken fuyno ɗum kono keddoɗen tan e aadaji meɗen e gueɗe mbaɗe noon e a limtiɗo henne kinɗe a limtiɗo hennene e banggue gardegu ko min sosi fedde nde neɗɗo ne adda miijo tawa ngandi miijo ngo walla mbiyan daham kaddi miijo ngo tigui tigui fayida muɗum tawa hettiyankoɓe ɓen ɓuuri wawde tigui tigui hono addude hen yiyande ɗum ko noon a jarama seydi pam golle men jooɗi peewi yo gen yoɓe moƴƴere en calmini bandiraɓe abbiɓe ɓe fof kuuɓal en calmini noon ceerno Ibrahima Dieng gorko mo Sadile Guelenodi koye sernaɓam Dia e kanko noon o natata no deƴƴa ƴeewen hannde seɗen mbawi hebdemo hay sinno o addat hen yiyande makko tan saabu so tawi haalama haala pelle
e almuɓe kayne ene jogii pelle ay wala mi haalimo tan maro dogi so natti ma en ngara makko ɗum noon bandiraɓe balori kala emen jogiiɗo hen yiyande bisimilla muɗum adda hen yiyande muɗum holko e wurnata pelle men ɗe e holko ñawsinta ɗe walla mbiyen holko warata ɗe ya alpha pam addi hen yiyande mum beele koko yaya haali ko tan ko noon sifori wadde wasata garɗo tengtinde ko haali ko kono wasata garɗo kadi wooda kadi ko ɓeydi hen goɗɗum e goɗɗum pelle ɗe hande so tawi en coosi fedde yaya pam ardima mi jeyama e nder fedde he hen saaha mbeɗa adda miijo taw miijo ngo ko miijo ngo wona waɗgo fayida no fewi neɗɗo ina miijo ngo waɗani fayida taw wona neɗɗo o waɗani fayida neɗɗo no miijo ngo waɗani fayida tawa miijo ngo ango waɗi fayida kono sanga gonaɗo o sanga mo yimɓe o goni o miijo ngo ngo ala ɗon darde ngo yettaki taw taade noon ngon miijo suwa ɗon yettade ngo ala ɗon darde ngon ɗon riwte ƴeewe tigui ko yaadi e darde nden ɗon neɗɗo o wiyama to ko guittaɗo e miijo makko ko diwaɗo ɗum waɗi hen saaha sa haali tan sa wiyama no wirɗa ni wona noon an a ƴewata abbitade yimɓeɓe ala kewɗa nene ko ferde lawol hande neɗɗo no haala konngol ngol waɗa fayida kanko kalɗo o taw waɗani fayida e haalanaɓe ɓe jeddamo o mettina hen kono so tawi yeehi ha ɓooyi so miijo makko arti e ko haalno omo wawi tawde ko e jumre mum ndo wonno ƴewtan nden jumre noon won yiinoɓe jumre nde mbi ko jumɗo kalanimo kono o mawnikini hen wadde noon kala nde miijiɗa miijo yenane miijo ngo ango wawi tigui tigui yaadude e jamanu yimɓe nana pamango kono hen saaha ina diwta miijo ngo taw wona an diwti kono yoga hen noon so miijo mumen riwtama tan jahat kañumen cosoya fedde jaaha cosoya fedde won hankkadi pelle hankkadi jokkodira ɓe keedoto ɓe keeda ga ɗum noon alay saago batten hakkille e ɗen ɗon gueɗe ɗum noon kala joguiɗo konngol tan bisimilla muɗum ara jolana hani tan danni e ƴeewen hettade hunde seeɗa jeheten ko Mali yaya pam ɗo no pawɗen ko Mali Sadio bisimilla kettoɗen Mali Sadio seeɗa garten rendo ngo wasata jiɗɗo jolde no hani so danni jarama ɗo ko jurgal ƴeyal fafam mbasa yande yaasa noon ɗum noon bandiraɓe tedduɓe hettiɓe eɗen jiiɗi goto kala adde hen yiyande muɗum mbawen wadde tigui tigui gooɓe jiile walla mbiyen cipi jaam jaam beele yewtere nde dahma waɗa lamɗam ɗum noon assalamu aleykum Abdoul Wahab kam haadema ɓennude jinmi andude ko hol hande holko woni ko tubakoɓe rete holko woni hande hoore bir heure de jour o
hande namdal men ko ni caggal min calmima Seydi Sall toon to juude jeeri juude waalo juude hakkunde maaje saminama juurama hakkude maaje wallahi a weltanama Seydi Sall Alassane Mayida e hande yewtere meɗen namdal men ko ni wayi hande holko wurnata pelle men ɗe e holko warata pelle ɗe holko wurni pelle ɗe e holko wari pelle ɗe pelle kay yewɗo tawa hade men wuɗɗude kay ñande fof komi kalda pelle Afrique ɗe so ɗe mbaɗama mi senni Allah ɗe goɗɗata budget Amérique bisimilla addu yenno taw ko fuurankoɓe rewo e worgo ɗe ɓuuri budget Amérique kono ala fof ɗe pirti ala koye nafi ko nafete ko seeɗa 1% ɗum hande ko haala mum sowona eɗen defa eɗen defta mais mi woppirma haala ala jokku golle addu yende kay ala eyyi wondi ko enen eɗen keewi pelle kala ɗo jiiɗa neɗɗo omo jogui famɗe fof hay sinno ko sappo taw ko min tan goto wona an ko noon goɗɗo ko noon goɗɗo wuuro ko noon fedde ko noon inde fedde yaya pam karante leñol Alassane Mayi ɗum ɗo fof ko pelle e oɗo kono fedde fof en donki tan andude nde fedde tan ende joopi fuuta rewo e worgo fof woni ko nde feeɗi so tawi ɗum ɗo joofama ende rendina nde waɗa tan joni nan pelle ɗe wona pelle ɗe manque kada ñande fo hayɗo ɗo kalten ɗo so ɗo hayde men gasnude manan fedde sosama joni fedde ñeñɓe fedde salsalɓe fedde maɓuɓe fedde kanhanɓe ɗum ɗo fof ko pelle aɗa kono pelle men ɗe ko toon kay heddi ko mataw yimɓe mbaɗa ko wiyete ko goomuji hakkude ɓurɓe finnande ɗumɓe ndewa e fuutankoɓe rewa e worgo ha heɓoya Mali eɗen fulɓe eɗen poti wadde ɗum en ngala banque en ngala tan hunde ko rendini tan fuuta fof nandi ene yiito hen hoore mum en ngala te sen mbelama hande hay sino ko banque centrale BCA o eɗen mbawi jogade eɗen mbawi madinaɓe no soninkoɓe ɓuuri en famde kono ñandere ko banque centrale kono ɗo ɗe goni ɓe goni koye darde yidde wadde banque centrale maɓɓe nani kono enen ko ɗum enen wona wadde seeɗe saɗi en ko wadde dental toon woni caɗele kala ko woni dental e oɗo goto fof noon ne yiiɗi wiyede Alassane Mayi waɗi ɗo ujunnaje nogas waɗi ujunnaje sappo kono so wonti dental hay sinno ko 5 € ko probléme eɗen jogui caɗele no fewi en jogui caɗele kadi ko caɗele Mali Mauritanie Burkina ɗo fulɓe goni ɗon fof bo sikki ko noon wona e ko fuuta fof rewo e worgo Afrique fof so rendi no ɓuuri kaali ko ɓuuri wasde mi sallima juurima haala ka heewi tabo sikki ko famɗi nafa a jaram Seydi Sall ƴewde koye men wallahi ƴeew mbimami ni oɗo Abdoul Wahab wallahi Allah ñande fof komi kalda ɗum ɗo pelle ɗe ne mbaydo leydi pelle ɗe coose tan mbiyata hay goto wiyata ko fedde yo darta dartoɗen ƴeewen to gurgumiɗen to en mbino ɗo minen ɗo wonde duman duuɓi walla duuɓi tati banque central fonno waɗede banque menɗa ko banque fulɓe ha fuɗɗama ko mani hammene ko menɗa hedde 5 walla 5 milliards ɗon mbayru mi namtude kaɗen haala mi andan noon sene woodi eɗen jogui ha yo kono en ngala dusirde jaɓɓorde kay eɗen jogui kono ko dusgol ngol probléme jaɓɓade kono men eɗen jaawi ngal banggal kono duuse kay eɗen jogui oɗo caɗele e oɗo Abdoul Wahab no fewi kay heddi noon ko enen heddi noon ko enen yimɓe tampuɓe ɓe ko yimɓe tampuɓe tampi ko tampo yimɓe tampuɓe ɓe ngalaɓe ko ɓen goni tampuɓe e banggue leñol ngol ɓe ngala jangde ɓe ngala ngalude ko ɓen ɓuri tampuɓe min kam ko ɗum teskimi so Allah sinno wonino kay Abdoul Wahab joguiɓe ɓe gandal ɓe e joguiɓe ngaluɓe ɗum timmata sogon machallah kala kene waɗe gando e galo gardima ɗum joni won soɓe calima joni ko hunde boni kono gorko feeri ko mi ardaki ɗum ɗo ala garde gorko sa ardima heedi caggal fof ko ka gardiɗ sallimi juurima yoɓe mballu en hen yo andunɓe e joom galuji ɓe mballu yimɓe koy sallimi juurima ala ko nodde no hulɓini no fewi no hulɓini eɗen piire bang yo bang ƴeew tan ɗo e reftere joni ñanden ɗo tan les Touareg tan ɗo tan Mali kala nden piira kala Touareg wonno wiye hay sikkinno waɗani hen kural mum waɗi hen junggo mum wawde ɗum e wasde wawde a yii coloneliji désertude donzoji ko noon kala donzo ɗo wonno e toureji ana Mali e walla Burkina ala ko noon Mauritanie tan goto fof no fati tongue e jooɗen ɗon tan yo Allah fam a jaram Seydi Sall ɗum noon a jarama Alassane Mayida Seydi Sall balugol man jooɗi peewi yo gen yoɓe moƴƴere ɗum noon en nani to nayori ɗo en gasa tigui tigui e gurdam pelle
holko wurni pelle men ɗe holko wari pelle men ɗe caɗele gonɗe hen holko saboto ɗum wooda e gueɗe mbaɗe noon ya Alpha Pam arti hen kankone kadi won to nayori ɗum noon ha joni en jokkat golle tan jen toon to Mamoudou Golloko Seydi Golloko saɗa hetti hen jaam Allah walema mi andata keɗɗani mi anda ko jaam ñali walla ko jaam wali Golloko bisimilla Mamoudou Golloko so tawi aɗa haala min nantama tigi mbeɗa andi Mamoudou Golloko ne jogui caɗele seeɗa to banggue micro uttima kono noon haalande nde arani Mamoudou voilà même micro gongol tan utto Mamoudou Golloko wala ɗum noon Golloko Ba kanko yinno ƴettude konngol kono ne waɗi saɗede seeɗa micro makko utti noon kono kadi uddima e bisimilla Mamoudou Seydi Golloko wadde aɗa wawi silade seeɗa garta ƴeewen tigui tigui so tawi ma gueɗɗe deftu lawol Mamoudou kiloɗa seeɗa voilà ɗum noon tedduɓe heeɗiɓe gonɗen koye haalirde rendo kolat online wondude hono toon to radio Agname ko noon kadi hello Facebook yewtere meɗen dartule jole jole dutɗen toon to Mamoudou Golloko arte ɓoggole Seydi Golloko jaam Allah ñalema eyyi ceerno Abdoulaye kam mi salminima wona nan machallah a salmitama juurama joni kay foof ne heeɗima Seydi Golloko alhamdulillah min calminima min juurimama kadi min beytanimama min ñaganmama Allah moƴƴere nde balɗe juurowa battande moƴƴe won noon ñaganade ote wonmoɗon ko ñagadade hoore mum anon noon ko wayno Yaya Pame kono neɗɗo ñaguinima on ñagoni ko hoore mum siko neɗɗo baɗɗo himmi mum leñol mum yo yaaru yesso on ko ñagantede Allah amin ñaagui Allah noon minen yo Allah hokku min joganɗen timmi kadi on calminama on juurama on beytanama kadi addi yiyande wonde fayida kono noon min kam ɗum mi yiyante o hakkude leydi Asman kawral meɗen enen tan ha mbawi wadde hunde felle men e ɗumɗoji men mi yiyante o de ene wawi noon aroy koɗe min yiyani sibu yimɓe gartorta ko mum fof koɗo foti ardade tan ala il faut wooda jaɓɓe hedde caggal wooda jaɓɓe hedde yesso kadi jaɓɓe hedde yesso ɗe hennaɓe yesso ɓe kadi kamɓe kadi ɓe kenno koye mabɓe caggal kanko en mbayani noon en mbawata yaarude yesso an jaɓa wooda ardiɓe jaɓɓe ardade ɓe kadi jaɓa hedde caggal on tuma noon haqqillaji dokkodire miijoji dokkodire gostodire miijoji jaɓen wadde hunde kadi sen mbi piyen sen pii kadi tawane rewa lawol taw tulmani yitata hay goto mbaɗen wonno koreji jolfuɓe nde mbaɗatnima e woɓɓe guddiren compte banque ɗe woodi ko bawɗo yollude toon kalis kono tiroɓe turoto ko Abdoul Wahab tiroto ko Yaya Pam goɗɗo wawa tirade to mbuɗu manque ɗum ende mbuɗu ɓoori par ce que ko ɓe droit jogui droit yaade banque soɓe garani mbuɗu yaltata hol bawɗo ñamde mbuɗu ay goto wawi ñamde mbuɗu sowona ɓe so mbuɗu manque ɗum ende mbuɗu ɓoori on tuma gandanɗa hoorema taw wonko jiɗɗen wadde mbawen wadde kono pelle ɓuuri million pelle fedde nde hay fedde wotere ala hen ko firti ko fedde ne waɗɗa tan ene haale tan ko haale ko hawtata ko ɓammi yiide pelle warsa wiite fedde waɗi fayida seeɗa eko jiimi ay onon o mbasta nanden ko waaji goto wiye ceerno ha buus en jeeya banggue tiidino on goto waɗi hen fayidagal e pelle fedde mum waɗi fayidagal mum fuɗɗi maade fuɗɗi yiyeede haalo pulat mbiya ko en yewnume mo ko rette mbo heddi ko gandanɗa hoorema enen tanka en diwani no mbaɗen ni en diwani min ɓuurma an ɓuurini nini en jata hay nokku kadi pelle ene moƴƴi wawi jokkude jogade pelle ne moƴƴi kono pelle nde moƴƴi woodi koɗo jibiti kono jibiti comme no par exemple Touba no waɗata ni Touba joni ɓe ƴettat ko wayno juma ɓe mbiya haɓe maha juma o wiye mahar ɗum ko somme combien de millions mahar ɗum joni noon ɓe ƴeewa yimɓeɓe nan ɗon wonɓe haɓe gandi ɓeɗo yimɓe wi wonɓe mum fof wiye yo waɗ 30 000 francs ayi soɓe mbi mum fof waɗ 30 000 francs nde ɓe gayno haala tawde mum fof yaltiri te 30 000 o to waɗi ɓuuri projet moɓe jiiɗi wadde ɗo ɓenna on tuma on projet ɓennine to ɓenninama kalis o jagge joñe toon ko yiiɗi waɗede goɗɗum waɗa kono enen en mbiten ko mum fof yo ƴeewa ko wawi ma ɗum ɗo wooda hen mbaɗa wooda hen mbasa wadde kono sen taƴi en mbaɗi yalti kadi rewnama lawol tan janggo neɗɗo o jogota courage wadde tant que en diwani e ko gonɗen ko Allah kadi en andi pelle men ɗe jahani kadi no mbimon ni tan ko hono kalno ñanden ko tan bono yoni kay eɗen go e ko gonɗen ko kadi ƴetti kadi leƴƴi
ma kan kam to ñam on ƴettinde ɗi kadi o battini kadi hande ko salen hande kanen janggo gollo he d'accord en ɓeydi jiiɓe salli ala Muhammad aɗa yallah aɗa yafa toon mo jiidi en won wonano no fanade jaram seydi a jarama Seydi Gollo ko golle man joɗɗi peewi yo gen yoɓ moƴƴere e hande ala caɗele ko toɓɓere pelle kalten toɓɓere pelle tinnoɗen tan mbasen yaltude toɓɓere nde kaalen pelle tan saabu goto men fof nana fedde ina andi ko wurni fedde ina andi ko waɗi fedde nde ina andi kadi won pelle kadi mayɗe ni kalisaji men nana hande mofti e banqueji ɓe andi ko wayno Mamoudou Gollo ken Allah tan sall en jogori tiwroyade tan tiwro mbaɗa e hajuji men yalla won gaynako a jarama Seydi Gollo ko golle ma jooɗi peewi jeen toon to Mahmoudou Diop no wirini yewtere meɗen hande jewten koko fewte pelle meɗen holko wurni pelle men holko waɗi pelle men holko adata tigui hono carigo walla mbiyen ceerago caɗele gonoje e nder pelle men holko saabi ɗum ɗon hande gadden hen jiyanɗe meɗen kaalen pelle guure kaalen pelle leyɗele kono kadi kaalen pelle leɗɗe ha pelle gandanɗa pelle ene mbayno kooce jiyanɗe meɗen holko wurnata ɗeɗo pelle e holko warata ɗeɗo pelle ɗum woni toɓɓere nde Mahmoudou Seydi Diop saɗa yetti hen jamma Allah ñalema eyi Abdoul Wahab mi salmini haalirde Agnam mi salmini Kolan Layen e reta rendu kadi gollogo onon no Mamoudou guitta ɗum par ce que mbi Mamoudou tan sikkata ko min haade ɗum mimde gollogo o watti wiyata gollogo Mamoudou Gollo kadi taw wiya Mamoudou tan moƴƴir min kadi ceerno ya paami salmini ɗum kanko aɗa andi kanko aɗa andi min luttu aɗa kanko ɓernde nde lutti Bamako kanko joni ande luttata tan kañum foof o sinno mbaɗa luddude Bamako dañi ɗo ngal tan ɗo andi ɗum ɗo luttata ɓernde lutti toon eyi min salmini on kalɗo ko namdal mo ngal tan ko waɗi fayida no feewi saabu agal metti naatde ni saabu sa renaki ɓeɗɗa ko jiibde haqqillaji yimɓe ɗi gueɗe ɗiɗi ne goodi ɗin ko fama muyam e yimɓe hen keewi haalde pellede kaala ngalu kaala gardugol gueɗe ɗiɗi e noon ko ɗum woni caɗele meɗen enen miijo ngo ardini ko so yimɓe naati hen ko ɓuri hen probléme hankkadi yimɓe tan probléme ɗi foof mbaɗata concentré koye ngalu est ce que jogoto fedde ko ngalu walla jogoto ɗum ko miijo walla jogoto ɗum ko feere walla ko gandal jogoto ɗum enen kala ko wawi waɗede so tawi en puɗɗima en jeeyi ha en goɗɗi tan heewi addude caɗele men ko bagge ngalu o toon yimɓe haqqillaji men foof concentré a toon hankkadi yimɓe natta hoolade ceeɗo e ngalu o walla no waɗi hen kalitaji nan ɗo mimi yii to pelle no goodi kalitaji dinna ha heewi jooɗi won noon feere nde ronka hawrede yimɓe noon hawrude feere he donc yo gollo ko feewi donc firti ko peeje men ɗe enen kala ko faati e feƴƴidde haqqillaji eɗen kuli ɗum noon wawata wallude hen ko yimɓe men économique hen ɓe saabu enen mbiyen kala ko hoolnaki en natta hen walla ko en ganda walla ko majjiri kono noon mi sikku ngaluji dañaɗi ɗi gueɗe dañaɗi aduna ɗe foof ko risque hen enen mbiyen ko risque enen mbiyen ƴoƴi en mbiyata risque wonat tan e hunde se neɗɗo o noon so tawi hande gardiɗo no mbiyeten en gardi pelle ɗe enen ɗe mbiɗen keewi pelle ko hen sa en kewani pelle par ce que fedde mbaɗɗa ɗo nde a waɗi ɗo fedde a fini yalti a waɗi fedde wonde kadi noɗɓe noddata hen gandata fedde ɓe ɓeɗɗanen ndega fedde ɓe won fedde nde koye kono wotere ni te kadi fof ko miijo woto woni hen heddi noon mi anda eɗen mbawi eɗen mbiya saaha fof en ɗonki dañde ardiɓe walla en ɗonki dañde rewoɓe est ce que enen eɗen jaɓa rewdirde saabu woni rewdirde ko rewdirde e miijo ngo kadi yimɓe men hewɓe naata e pelle tawa fedde nde ɓe ganda hay so ɓe gandini ɓe keɗinoma holko woni juɓɓude fedde nde so ɓooyi tan ɓe gadda hen kamɓe miijoji mabɓe fedde noon wawa wonde no fulɓe ne pourtant kala ko saggi en ɗo e aduna he ko fulɓe nan jogui konngol mum ne lelli en jogui konngol mum ne lelli en mbi tubma caaya so tawi aɗa yiɗi hettitade ma nayi ɓe caali jakka nawi a nangui a wi goto fof yo adde miijo mum wawa ɗum donc fedde eɗen mbiya so fedde waɗama gardiɗo fedde yo rokku yo yimɓeɓe fof yo garti miijoji mum kono ɗum wawa par ce que ɓe taw bonde fedde woda ko wiyama oɗo ardi fedde en peltat fedde makko nde jaɓi hakkille mum kala ko waɗi fedde nde gabboɗen makko ɗum woni ko fulɓe mbiyata ko mawɗo jino mawɗamen goto noon o heewide o wi feere hayso ko bonde ko hawrande nde ɓuuri kadi eɗen mbiya gaska so tawi gaska ne ase so enen fof en jaadi enen fof kawri en gasi gaskade ko yawno guiɗo ñande kawroɗe gaska moƴƴani foof seɗen jogui ubbude kadi ɗum ɓuuri yawde mais enen est ce que enen mbaɗa on re enen kala ko fate développement en mbatta ɗum réagir sabu ko risque mo kalam ɗo eno coosowo oya gonɗo yerel men ɗa yerel soyna nani ɗo e hol ko projet o ƴettuno
projet o ƴettum nani o perdi hen 800 milliards men da wono caggal wati projet goɗɗo ko ɓamti hen sabu firti ko cikketen ka projet men ɗi ko kaalis woni probléme men woni probléme ko miijo kanko oɗon jogui miijo makko jogui gandal makko hayso nanni ɗo ene boni miijo ngo wonnoon nanɗon so waɗi récupéré o arti o firli hiɗum fannu goɗɗo yahno ma ɓamtu donc pelle men ɗe il faut paamen ɗum so tawa en paamani ɗum ɗon ko dendal ko enen ko miijo woni fedde en jaara ko miijo woni fedde so neɗɗo addi miijo muɗum ballen ɗum e miijo heen no miijo ngo no miijori ni kala o wiiri gabboɗen makko ko enen en mbawa mbiɗen ko ma ndenden makko miijo ngo non ndenden makko ko ballal ngal min no ari no musidɗo haalde nani ni aadi jawdi maɗa jogui jawdi min goto mi wawa waɗ ɗum jiɗɗum ko ballodir cohli men moɗon woto sohli miijoji moɗon kono noon yataw miijo mum no yaadi eko no jiɗirmi ni par ce que so tawi an mboɗo sohli miijoji mon on mbi ala onon ma gadda miijo ngol lundima min mboɗo fewji hunde fof mboɗo jooyi mboɗo ni gandi waɗirde mi adda on hen gaddan ala mbiyen ala ngoɗo miijo mami sellira ga miijo ngo walla mami sellira ga miijo ngo mais mi sikku yata non kala miijo mbawɗo addu gaddan ko miijo ɓeydo hen woni miijam ngo somi tawi on kaali tan hawri ɗum jaari hen so tawi en mbawani wadde ɗum par ce que wiyama yimɓe tata so gondi ɗo kala no yimɓe tata gondi ɗo miijo men certata donc so tawi goto fof yabbita ko miijo goɗɗon eyyi mi sikku woni caɗele meɗen pelle men ɗe ko miijoji wonte kaalis ala pere par ce que kaalis wiyama ɗo haalama ɗo joni o haali ɗo aussi wiyama o fof adda 20 000 o adda 30 millions o adda 100 millions ɗum ɗo ala probléme meɗen donc taw ɗum ala probléme meɗen holko woni probléme meɗen ko miijoji jabbe sara kulle ɓe haali ɗo fedde nde o haali nde mi sikku ɓe mbaɗi déjà fedde mabɓe ɓe mbaɗi batu mabɓe mangu sakkiri mbaɗi ko gambi donc firti hay sara kulle men kewi haalede wiye kulle kala ko moɗo mabɓe est ce que joom duuɓi ɓe kaltata walla ko gardiɗo ɗo aɗa andi yimɓe ne enen ko probléme meɗen enen kadi so wiyama mawɗo enen so nani mawɗo tan mawɗo ko joom duuɓi o ko haali mawɗo wiya mawɗo gardiɗo hayso wona joom duuɓi konko woni mawɗo jama mawɗo ɗum ɗo wona kewɗo duuɓi o enen noon ɓurɗen tan teddinde ko mawɗo joom duuɓi o très bien on yo ɓe mbiyata ko sarkore wona nanɗo sarkulere on ɓe mbiyata ko sarkore wonno sarkore kala ko fewji oɗo woni mawɗo gardiɗa no mbiɗaɗi kala ko fewji heddiɓe ne keddi hen eyi voilà enen noon jarɗen ko joom duuɓi o kala ko haali joom duuɓi wawi wasde mais enen so tawi a haali tan joni hankkadi ha goto hawata ɗo e béré tawi o ko mawɗo ko haali ko en ngala e mum an ko mawɓe nde mawɓe so goppa mawɓe mbima voilà mais mawɓe ne mbawi wasde jogade miijoji moƴƴi donc ɗum tan no jinno mbaɗa tan ko caɗele men ko miijoji men ngo en donki wawde famde ko miijo poɗɗen rewde wona e ɗum ɗo miijo ngo so neɗɗo addi miijo mo wi ngoɗo gaddu so eɗen jiiɗi yaadude mum ndewen e miijo makko ngo hanko joofo mbasen yurde haade par ce que neɗɗo hay goto wawa wadde o fedde nde mbiya aɗa waɗa hen kalis o a risque ala hen ñamde o ñaami walla ñamani wawi ñamde wona hen kono noon yo miijo ngo waɗe feere a yetto hayso kaali kono so enen den so jii tan en jii en payi o ñaami hen gasi bonni o ñaami kalis men en feddi men kadi fedde men fusa donc tawa en galla ɗum ga preuve ko ñaami walla o ñamani ɗum ɗon mi sikku caɗele mawɗum mawɗum par ce que sakke neɗɗo gadduɗo miijo mango ina adde yimɓe yiiɗi wiide yo yimɓe gara mbaɗa ndeɗo feere walla gara men ndeɗo fedde a yiiɗi e fewjude fedde ma aɗa yiiɗi fewde nde fedde nde feere weltindade ñamde hen ha fedde nde wasa timmude mi sikku sa sen ƴewtidima koye men tan eɗen gandi somi waɗi ɗo haalide añam jimi haalde aɗa ko mangu yo waɗa développement yo banni so tawi wiyama ha ko waddi haali añam ko mono ñama hen par ce que won koye bonnude mi sikkani neɗɗo adda hunde mum ha fewa ne yiiɗi fewno kadi naga bonna donc ne wawi ni woda ko ari o ñama hen kono noon enen kam paamen kam ko jiɗɗo ɗum yo ɓaw yo mawnu so mawni noon ko nden yaaji noon yimɓe fof kecca hen mi anda so idima jiiɓade ɗum kono on jarata namdal nan ɗon beele an jiiɗa tan ko gardiɗo fedde e kanko tan yo jogo tan miijo ngo jogi ngo yimɓe fof yo jaadu hen heddiɓe kam ngala hen gueɗal kañumen kam ko waɗoɓe piye tan walla ko ɓeydi tan ɓalagal kañumen kam ngala hen yiyande kañumen cikkuɗa mi feeɗi mi faami kala ko mi gadduɗo fedde o nde o addi fedde nde mi sikku holko haali no mbiɗen ni hunde waɗe fedde fandade donc so tawi o addi fandare nde ko ni fandare nde o yiiri ɗum enen fof wonani en tan ko piye men fandare so addi noon o wi en
min noon fedde ngaddumi nde ko min e ma e kaari ndenni miijoji men ɗen ɗiɗi gonni woni ni kono noon caggal ko ni min ko ni ngaddiri so tawi a jaɓi fedde a jaɓi naatde e fedde a jabri no addiri fedde nde no yiɗi fedde nde ni mi sikku wodanani no wiide an adda miijo ma so jaɓani miijo ma goto aɗa yaltawa e fedde wonde walla aɗa waɗa contrôle fedde nde mi sikku ɗum woni caɗele ko ɗum ɗon par ce que eɗen mbiya eɗen keewi wiide neɗɗo ene ardo yimɓe taw ɓuranno wade jogade miijoji moƴƴi mais kono jiɗɗen ko yo yimɓeɓe kawru e miijo woto moƴƴi yimɓe kawru e miijo woto par ce que en gandi ardiɓe leydi kirsaji ɗi gaddi ɗi fof wona ɓuuri yimɓe gandal mais heddi kamɓe koɓe mbaɗi fof ɗum yaha yimɓe fof jokka hen fal force Abdoulaye ko hadama woɗɗirade min ajarama seeɗa tan min jiɗɓe min jiɗmi haalde hen ko seeɗa tan mbimi noon nane mbimi ko ardiɓe ɓe foti ardade yimɓe fof mbawa ardade kono noon anduɓe ɓe woni joom gandal en woni ɓurane en arabe en français en ɗum ɗo joni fof e alluɓe ɓe ko kamɓe poti joddaɓe wodat ardiɓe woda heerɓe caggal woda heerɓe hakkude min ko ni mbirumi nane yimɓeɓe kamɓe fof ɓe mbawa andinde ɓe mbawa kadi wasa andinde saha fof noon neɗɗo no wasa janggo kono noon ko ɗon poɗɗen ardade kala ko jiiɗa neɗɗo fof wonko arda so Allah mi sallima juuɗe mum woda heere ardiɓe woda jaɓɓe heere caggal goto fof yo addu yiyande mum tan heddiɓe joom hakkillade en mbimi ardiɓe mbawanno joy walla nayi walla eɗen mba keewi ardiɓe e joom kalisaji en joom kalis o an addi kalis ma mbiya ala an il faut miijo ma wona hen so wonani hen sana va pas par ce que kalis walla ko ɗum mbimi noon neɗɗo haɗa waɗa hen kalis ma ala no mbiri haɗa waɗa hen kalis ma tan mbiya ko ma gardaɗa ɗum oy an mbasa an leƴƴa balle kam mbaso fo alsan sall ko noon mbimi a jarama yiyande ma nanama tigui faamo ceerno hewide ni a jarama Mahmoudou Diop wadde tonguɗo on tan kadi gartene won woɓɓe joguiɓe konguɗi gaccon hakke goto fof ko yo addi yiyande mum tan ƴeewen hol hen lawol kuccugol ngol ko feere tonga ɗon jarama on fof ko pour yidde wi tan ko tawi en mbaɗi fedde tan mbaɗi fedde kanko ardiɓe walla mbaɗo ardade fof walla kamɓe so nawi gaddi walla joyo ɓe kawra ha kala nde lurodirɗen minen goppa peeja men ɗi min gabbo e feere ma nde haaji hen so nden so moƴƴi hen tawa par ce que nde ɓuuɓeɓe atu so yimɓe jaɓanima feere ma caggal ɗum en jeeyi gaddi ardima hande ko mbinoɗa ko wayani walla wayani holno mbatten joni ɗon weeli artu kono sa sali ɗum gueɗa tan heewi bangue ma joni enen nen te jiya renda men kala ko neɗɗo sali hankkadi premier au début o hankkadi yiiɗa feewa o yiiɗa hankkadi janggo e jaam wiye Abdoul Wahab salminomo ngoɗo miijo ngote hande ɗum moƴƴi o yiiɗa ɗum mo yiiɗa nan ɗum yiiɗa nan ten ɗum kanko yiiɗen gande men ɗum ko caɗele jarama kinade nan ɗon a jarama Seydi Diop golle ma jooɗi peewi yo guene yoɓɓe moƴƴere en jiiɗino yettade Ali Mamagna e jinoɗen ko rokkudemo konngol taw o ñagaki kono kisa o suuti junggo ɗum noon Seydi Niang saɗa hetti en jaam Allah ñalema guiɗo walla walema toon to dow laddiɗo Amérique Seydi Niang walla Niang foof ne woodi Niang Abdoul Wahab min calmini min juurimama kadi so Allah min de komi ɗaninoɗo kono nde ƴeftumi téléphone o nde keɗimi ko jewtoton ko hunde nde wande fayida ko hunde nde gurmi ko hunde nde jinmi ko hunde nde ko woni ɗiƴam min ko wiyete pelle association ngaji ko arti fof min salmini kala mo tongoɗo ɗum wonɗo ɗo salmini haalirde Agname fof salmitimama Seydi Niang konngol ngol to wawi yettoyade e duuɗu baba adama fof e toɓɓere addan ɗo nde ko toɓɓere wande fayida ko toɓɓere nde guurɗen nde ganduɗen ko pellel min de somoɗa haala e hunde kallen ko yeru e ko ganduɗu min gandalam haaji min Ali Mamam dokkam yeru koye fedde teyade mo cilol ko ɗon jeeyani nde idri wiyeede ko ɓural so wiyama fedde ne nafa walla nafara kam hokka ɗo yeru nde idri ko ɓural min taw somi jibbinama ne nden en wawi taw mi laaɗaɗo taw mi wattani yaade ko ardi fof ende reɓa hande naari e laddeji ɗannungal hande naari e laddeji woni ɗanniɓe France en Afrique centrale nde doloye France holde woni nde doloye France nde France naɓe jeehi France ɓe jokke mayde ɓe jokkodiri e wonɓe fuura wiyeteɓe ɓural ɓe
dans l'histoire no Allah waɗata kamɓe ɓe jeehi haa nokku ɓe canji jaɓɓal kamɓe wonɓe France ɓe ɓe mbi hannde nde yittende ɓural nde watta TAD woni Cilol association de développement nde nafi holko woni nde nafi ko wiyete fuure fof so ɗon keɗi kayre iɗi wadde ko wiyete journée culturelle hankadi addude aadaji men e hollirde aadaji men e noddude laamuji ɗi ngara ganda holko woni nde ɗo fedde par ce que kamɓe laamuji ɓe doganande ɓe watti dogande eɓe ngara ɓe mbatti tawtorede ɓe mbatti wadde hen balle mabɓe e nde yaha premier juma mo Cilol min maarimo juma julteɗo ɗo o TAD mahidi ballal Allah ballal won deuxième juma mawɗo mo gollere deuxième juma mo Cilol TAD mahidi école aji min kaalowo école aji jangumi ɗi ko TAD mahidi premier collège école aji to jangumi ɗo min keeɓi entrée en sixième min jahani Matam mi yahani Dakar ko TAD waɗi ka laamu Sénégal e sahaji so tawi tan aɗon dari oɗon jiiɗi wadde école walla goɗɗum ɗo waɗino temps ɗum eɓe gandi tan so ɗon ɗumini ɓe mbaɗa feere mahon école aji mon ɓe gaddi noon jangguino so wiyama nafara min de nafa cadre uji kewɗi jalti hen tan wona hay Cilol naɗa so jangguide Agnam naɗa jangguide Ɓoy Diaye naɗa hande gardiɗo plan Sénégal émergent o kan oɗo Aliou Seyni Kane guijam Aliou Seyni Kane ɓe ko promotion men minen jiiɗi jangguirde collège Cilol ɗo den collège aji ke ngala e diwanuji men holko woni fedde e nde nafa fedde nde nafirta ko nde dirta fedde waɗatake tan par ce que kala garnoɗo tawi baamu walla tanum ne waɗa ɗon tiba ba on yaha goɗɗo ara itta tiba ba waɗi ɗon huɓere ɓacci on yaha hande enen yontaji arɓe ɓe mbaɗi tersuji enen kadi sen jeehi sukaɓe so Allah jaaɓi so gari mbatta buildingaji ɗum woni ko dirtinta fedde jogoro ko vision min yiyano fedde yuɓɓude fedde jogoro ko vision jogo sarɗiyeji jogo wiyete règlement intérieur juɓɓuɗo aha ɗo saɗa yiɗi wonde nde ɗo fedde ko ni mbaɗa aɗa fiya piyema lewru fof sa jooɗima lebbi tati a fiyani an a yaltini hoorema fedde wona gardiɗo fedde walla wonɓe ɗummi fedde ko an yaltini hoorema fedde nde garta nde a haalnama holko woni sarɗeji fedde nde kono noon mi arta tan kadi mi wasa woɗɗoyde enen pelle men ɗe hande so lawol hokkide développement pelle men ɗe wuuro fof wawno wonde diwan fof bawno wonde il faut yimɓeɓe jaɓa huccude nattawade social holko woni social wiide tan hande holko ɓuri wallede hande tan Agnam Touré Diallo walla Agnam yeroyade e garde tan kaadi de sallaji ne moƴƴi de ndennden ɗum ɗo kono noon holko poɗɗen rendinde ha ɓesgu leydi ndi ɓesgu diwan o walla wuuro ngo watta liggorade ha janggo e jaam ɓen so waɗa ko joɗɗinama ɗon kala ko cohluɗen sen ballima laamu arani taw eɗen ɗumen minen ndeyi ko mbimami ko affaire pelle TAD gacce ngalama ndiyam forage uji ko minen mbaɗen koye men de forage uji ɗi puɗɗi ɗuminde fuɗɗo wiyede nanne rutgaji galleji ko 9 millions nden ɓuri hande ko kaali ko duuɓi sappo joyyi wa sappo jeeɗiɗi 9 millions nden min ɗuggiti ɗo yaɓe min mbi France naɓe ndeeƴe ngare gay minen hande emin gadda participation min ɗuggiri ko 9 millions min mbaɗi tiwoji min mbaɗi contrat ji nden contrat ji ɗi mbeɗaji no ɗumin min mbaɗi fewji min mbaɗi contrat ji wuuro ngo ene yaara noon yehi ha ɓooyi hande to jarten ɗo min mbaɗi ko wiite nden waɗa finɓe tan Cilol nodda
wonɓe Gabon walla wonɓe France mbiye min cohli ɗum ɓen nelda nodda wonɓe Amérique ɓen nelda min pini min mbaɗi créé hande ko jarten ɗo ko wiyete fédéral leydi fof ɗo woni min efti ɗon yimɓe tan hankkadi kala kene waɗe ko budget mo annuel mo mbatten leydi fof tajana e haqqe doole mum ko addata so addi nde tongue nawene hen santé woni ko safuuji woto wallira nawne hen éducation firti hande étudiant ji men wonɓe Dakar walla CSN Diourbel en hande nana partout université ji keewi min guidori ko Dakar kono noon ko ɗon woni ko wallata étudiant garɗo mo ala to woni oto jangde mum bonde min luwana ɗumen appartement ji to goni ɗum ko teyade saabo woni yummo gaga ne yaha min hande alhamdulillahi rabbil alamin ko fuɗɗa gila mi jibina ko fotino teyade Amérique hande oɗo mandat hikka ko min wona président teyade mo Chine liggudire e cilonɗa donc fedde hoto yimɓeɓe mbi fedde nafata tan hasko ɓodde wotere ɓe gaddi tan ɓe mbaɗi ɗo Agnam o ɓe ndendini wiya ɗum ko Agnam naaɓe fof ndendini ngare ndeɗo ɓodde enen fof ndendini enen joɗɗini ɗo yo won comme no monument ni ɗum kala génération aji garoji ma dogue ijam woni aha Abdoul Wahab en nde rewno wonnoɓe ɗo ɓe kañumen nde mbaɗino ɗum ɗo aduna woni hen ko continuité hoto neɗɗo fel hoto neɗɗo no wiyete mawɗo président américain goto wiyatno Kennedy o wi hoto ƴeew ko leydi ma wawi waɗandema an kono noon an ƴeew ko mbawɗa waɗande leydi ma on paamani tigi machallah hoto wi tan holko Agnam naaɓe mbawi waɗande ala ƴeew an holko mbawɗa waɗande Agnam naaɓe haade aɗa titoro ka citoyen Agnam naaɓe Ali Mamadou Niang waɗi fayida no feewi mbaɗandi fedde nde ko wadde fayida cilon naaɓe mi ari cilon Ibrahima Kane Ibrahima ja Oumar Abdou Wahab tinda oɗo Ibrahima wele mi anda so bawɗo nande mo mi anda mi noddi o ƴettani no mbinduɗa nde mi noddi kono ƴettani eɗen mbawi may noddimo kadi ƴeewen inchallah an hoorema wimo tawi ko connectiɗo yo noddu dingiral ngal walla natta e groupe he tan a jarama Ali Mamadou Niang a weltanama no feewi saabu ko kalta cilon ko mbeɗa andi cilon seeɗa saabu 1983 ha 1987 on saaha ko ɗon gonnomi mbeɗen sa haali pelle ɗe ha toon Amérique en camminat ɗon Amadou Tidiane Dia Kala Dia ɗe gandi machallah cilon ko dariɓe no feewi kono namdel tan daɓɓel ngel cornamɓe ɗon beele nde ɗo henne fedde nde ganduɗa ko huftidinde cilon tan wande fayida beele ala tan pellon tokoson tan ciri ndi seeɗa kañumenne kadi gañi tawtorede ngal ɗo dental tan mbine ene perindo banggue wonde mataw ɓeeto ko joom ngaaluji en kollata ko wonɓe américaine walla ko wonɓe Europe en beele ɓen ngala hen tan to banggue cilon tan e gueɗe mbaɗe noon walla ni gueɗe goɗɗe ko mbawɗa sifade ɗin fannuji caɗele muɗum eyyi caɗele kam toujours ne waɗa min hande somo sifo hen caɗele tifut kalan caɗele ko jooɗiɓe cilon kono noon kala ko yimɓeɓe gone aduna he teyade kala to wone aduna he ene yuɓɓi kono noon aɗa andi yummo woni yummo kala ko ƴooga yuppete ko cilon holko yuppirte cilon ko toon woni no mbiyata sondu nana dow kono haqqil mum woni ko less to neɗɗo wawi wonde e aduna he foof teyade no wawi wonde e aduna he foof mbimami komin dendirɓe ɗi hankkadi ko ñiiƴe bamɗi woni ñiiƴe bamɗi an onon wonɓe Cameroun ɓe minen wonɓe Amérique ɓe ɓeɗo wonɓe France ɓuuri ɓesnude kono noon so kalis ne fiye ƴewete hankkadi ko rendinde goto fof to doole fedde mum tolni adde kono to banggue miijoji nane no waajo yinno on lurdiri ɗon seeɗa to banggue miijoji mi wima leydi fof ƴeftama yimɓe tata min ndendindi mbaɗi gon bureau woni bureau fédéré ngon waɗata coiffé kono caɗele tan ɗe min jogui kam ɗe ɓuri jogade
ko yummo emin donc yo ñiibi mi joolotol cilon to yuppereeɗo ɓen jooɗi ɓe toon ɓe ɗon min donc ene yaha eɓe mbaɗa heen kono noon holno min ɓuri yidde ko min ɓuri yidde ko min keɓani ɗum way hay ɓiye mo jibinɗa holno jiiɗata waya tawa heɓani wona hay ɓiye mo jibinɗa kono emin jiɗi ɓura ɗon woni ɓura ɗon hono no diaspora o daruri ni to wonɓe toon ɓe darurima noon tan ɗumen aɗa andi hay goto funta hay goto hunde nde tiiɗanma fof mbaɗa hen ɓuuɗuma ko ɗum wawi wonde fof hase ndendi ni enen fof añanaɓe ndendi ni en mbi eɗen mbaɗa ɗum ɗo gonɗo gabo addi buɗɗiɗo mum an gonɗo nder aña mo ane adam ɓuuɗuma ganden ɗum ɗo hase min ndendi ni min totti yon jogo ko pour wuuro ngo onon ko jogorto ɗon ha feewa ko ɓuuɗuma nana hen doolema nana hen miijuma nana hen ko noon o yarata yimɓe ɓe mbaɗa développé manque ɗen tan ko yon mbaɗe haqqillaji men ɗi kala ko jiiɗa hande laamuji ne mbaɗa ko gonga en waɗi ko fedde wawa yettade kono ko ɓuri hewde jomum faraali fadde laamu hay wuuro wooro hol kecce ɗe ngannduɗa jomum en jooɗi ɗon tan ne kaɓa tekke boɗeje laamu ngu to laamu foti arde kono holto poɗɗa ko kalminani ko kennedi wi ko ƴeew ko mbawɗa waɗande wuuro ma haɗa ma ƴewde wiide holko wuuro ngo wawi waɗande ɗum woni soldat wuuro ngo a jarama ɗo waɗi fayida no feewi golle man jooɗi peewi commentaire tan daɓɓel cornami ɗon e ko kalɗa ko to banggue to lalateɗo hen saaha ne waɗa caɗele won fedde wotere mi wasa sowtude inde nde anduɓe fof kam ne gandi to kalami ɗo e nden ɗon fedde mawɗo goto no haala o wi ɗanniyankoɓeɓe jogui ko ngaalu kono ɓe ngala gandal e so tawi ɓe woni wonɓe caggal leydi ɓe e so tawi ɓe gaddi ngunɗon ngaalu soɓe gaddi to lamurgo ɗo Dakar ɗo wonɓe ɗon ɓe ina jogui gandal kono ngala ngaalu so tawi ɓe ummitima ɗon soɓe jeehi to Fouta to wonɓe Fouta ɓe ngala gandal ngala ngaalu kono jogui ko kongu e mowni kinare ɗum tagui caɗele ɗe ene gona e ɗin fannuji anduɓe ko kalami ko so tawi paami nder fedde ne gandi a jarama Ali Mamma Niang golle ma jooɗi peewi yo gene yoɓɓe moƴƴere e ma en jaato Amadou Abdoulaye Dia ko mbeɗa andi Alhusseine Sow to woni ɗo han kadi ko jahowo jama inchallah jetɗen to makko tan seeɗo ɓeyde hen hunde garten Amadou Abdoulaye Dia gacca hakke Seydou Sow Poulo saɗa hetti en lawol ɗimmol jamal hiirema Alhusseine Sow walla yeehi Alhusseine Sow seydi Kane mi salmini ɗon taw bisimilla salmini ren ngoye kuuɓal min ko artude tan e ɗum min kam bange ko bonnata pelle ɗe ko ene heewi wona ene heewi gueɗe ko ardi fof fedde sene sose ene woodi miijo mum ne woodi ene woodi holko sosi ɗum ene woodi ko jaɓi ene woodi ko sali e nder heen ɗum so rewa ene yaawi warde fedde so fedde sosama ene woodi ɗum ɗo ko ɗum ɗo min jiɗi ko ni nde ko ɗum ɗo ene ngalu ne fiye malla ngalu ne ƴeewe so ngalu ngu ƴeewama en tout cas kam ngalu ngu ko kala wawi wadde ko ɗo rewata ko ɗo rewata ko wona ɗum min ngala hen kono e nder heen so wattama rewnede ɗo fota rewde ɗum ne kadi ene bonna fedde ɗum kadi ene jeeya e wone pelle bonɗe kadi so ɗum ɓenni wonko Mamadou Diop haali ɗon mbaɗa yaade e makko mi heewani yaade e makko ni kam kono ɗon kam mbaɗa yaade e makko fedde jogui ɗum ko miijo alay saago miijo ngo ko ma ardo taw ma tiiɗa nde goɗɗum fawa hen eyyi ɗum woni wonko kalɗa nane won kalisa kewɗi nane banque ma boloki firti ko kal fedde nde jogui kalis mais ko luural waɗi
kalisa yiɗi ko jaggade ɗum kam nan ɗo e nder leydi he ene woodi pelle nan ɗo kena boye 200 000 euros mal 100 000 euros nan ɗo e nder banqueji donc noon firti ko yaha ko fandare nde no wiranno yo waɗir ni ɗum ko change te kadi so neɗɗo ardinama so yimɓe ardinama omo rewiri lawol omo rewri miijo ngo no foti rewrude ni ɗon kadi yimɓe ne poti jabde ko kono heddo kadi aɗa yiya garɗo hannde neɗɗo ara hannde adda miijo won kadi yimɓe mbiya aha ɗon ene ɗon kadi min ɗon kadi min kam mi heewani yadde eɗen kadi fedde waɗi ko lawol min kam ko so Allah min ɗon kam so Allah meeɗa jabde ɗon ko min mbaɗa ardi fedde mbaɗa fedde ful gila sosa ha joni mbaɗa hebgo pinal gila sosa ha joni mbaɗa ardi fedde Seydi Souleymane Baal kono noon ko wiya ko min mi ummata ko ɗo ɗum ɗo wiya yen mbad fedde nde ko ɗum woni fandare mum ko ɗo woni ko poɗɗen wadde alay sago ndewen ɗo kono goɗɗum ene wawi wadde goɗɗum yo taw comme so kalde goɗɗum naati hen yimɓe noddimi mala noddi ko batu mbaɗa batu waɗe e nder hen nde ɗo toɓɓere adde est ce que yimɓe en jaadi ɗum ɗo malla jaadani ɗum ɗo kono noon min goto malla han goomu ardinaɓe ɓe sabu wona hoorejo tan ene waɗi secrétaire uji ene waɗi kolaɗo kuuɓal mbiyatnum ene waɗi tan gueɗe fof nan ɗon hakke yimɓe sappo ene garta en tambi fedde nde wona ɗen tan jogui fedde nde kono yimɓe kadi wonɓe caggal ɓe yimɓe ardaniɓe ɓe kodi ko ɓen jeeyi fedde nde donc ɗon alay sago kala kene waɗa hen ko caggal ko jiida e dosde ɗum ne foti miccede ɗum tagui noon min Allah mi hulde on banggue kala ko naatti e fedde Seydi Souleymane Baal kala min kewi wiide kala bawɗo yo waɗ hen mbuɗu mum ɓe mbaɗa 5 euros mi waɗa 10 euros mi waɗa 20 euros e nder hen ɗum yaltine totte hay so koye dow inde Seydi Souleymane Baal kam tawon ko yimɓe jaltini kalta men kono wona e ngal pour janggo oto caɗele ɗe gadde mbadde wiye ɗum ɗo waɗnomo ɗo ɗum ɗo waɗnomo ɗo eyyi tan ko wona ɗum min kam cikkumi ene jeeya eko ɓeydata warde fedde eyyi mawɗo yo so ari ma gardiɗo ko gardiɗo kadi gardiɗo Allah sago hokke ko foti hokkede kañumne yo andu kañumne ko rokka ko gardinata tan kono noon ko ɓuurani haqqille heddiɓe min kam ni woni ko pamirmi Seydi Kane alay sago yimɓe mbatta haqqille no fewi kadi won aroɓe tan jogui gandal mumen no Bamamati Amadou Abdoulaye ni tan han kadi gara gadda miijoji mumen tan kadi ene kebbina miijoji taw fedde ko haalata kanko remade eyyi taw kañum fedde ko haalata ko e ko fedde ko haalata ko e fedde yarko wona goto kadi yimɓe jaɓan ɗum ɗon ene adda caru so ɓooyi tan yimɓe majjat so yimɓe majji goto fof nattan fiide so yimɓe natti rendude fedde ma yat eyyi so yimɓe natti rendude e fedde ma yat so yimɓe majji miijoji ɗi han kadi pulɓotiri majji han kadi sa rentaki fedde nde yimɓe nattan arde sa noddi yimɓe nattan arde sa noddi yimɓe nattan arde sa noddi yimɓe nattan arde anne aɗa ardi yimɓe garata aɗa nodda yimɓe ɓe namdo holko tagui pourquoi yimɓe garata ƴeewa ko an woni caɗele ɗe taw wona an woni caɗele ɗe maalo ko yimɓe ɓe holto caɗele ɗe goni ɗumne kadi foof ene foti ƴeewede e nder hen Seydi Kane onon tiyama a jarama fofuma golle ma jooɗi peewi Al Huseyni Seydi Sow yo gueɗe yoɓ moƴƴere e kankone kadi ko gardiɗo fedde ceerno Souleymane Racine Baal en nani ko haali yenna makko golle ma jooɗi peewi ɗum noon jeehen toon to Amadou Abdoulaye Dia gorko mo babaɓe looti beelal jeeri beela ndiyam moƴƴe ngari ƴogoɓe a ñagamo yafuya noon Al Huseyni so waɗade kañum ko noddinowo mi anda nodda mi anda koye julnowo ɓenen ko jaahowo jama joni ɗum noon Seydi Dia jamala ñalema walla walema eyyi on fini mbaɗa fini e findi mon waɗi fayi ndewɗiɗi yettere meɗen jilaɗo ceerno men Alpha Yakam fuɗɗi tan ɓe jaata Hussein Sow eyyi kañum ko ɓuuri hewde hen kam so Allah haalama kadi ñaa kadi rokki hen machallah yeruji kadi
yeruji kadi baɗɗi fayida min kam sinno sagam ni yeruji ñaarokarɗi moƴƴi ko kanko waɗane yewtere heeride par ce que ñemmude hunde ko moƴƴi ñemmude ko gueɗe ganduɗa taw koko meme koɗo galle o haali de wallahi eyyi ko hunde wande fayida c'est à dire gueɗe baɗni hen nane en kaalino fuɗɗinoma haalde hen kadi mbaɗi heewi wiide noon neɗɗo kadi mbaɗa andi eɗen jogui sifatan mo keewi neɗɗo wawa c'est à dire haalde hoore mum weeɓani kono noon alay saago no mbimi ni mbatten wawde haalde koye men haalde hoore mum noon wona haalde min ene waso ko haalde expérience uji gurdam muɗum ko ɗum ɗon woni haalde hoore muɗum a faami ko golwale jomum waɗi e nder aduna ko ɗum ɗon donc ko ɓuuri hen heewde ko expérience uji gurdam ma kalata yimɓe nana ɗum ñamba ɗum kono wona en tant que an neɗɗo o par ce que goɗɗo ne wawi wadde ko ɓuuri ko mbaɗɗa ko a faami donc noon ko haala ɗo ko ne heewi c'est à dire ko ñaa ko faate ñaa ko haali ko ɗum ne famni par ce que ñaa en jogui ko vision mbaɗi heewi haalde ɗum noon c'est à dire yiyande nde ganduɗa taw ko yiyande woɗɗude kanko joni wima o ari o tawi fedde sosɓe fedde nde noon ɓeɗon calculani fedde nde won jeeɗum walla won keeril walla won jogorɗo daña hen avantage taw ko avantage personnel c'est à dire ko fartange keeriɗo enen ko ɗum ɓuuri heewde ko ɓuuri tampinde en c'est à dire goto foof so waɗi hunde walla so rendama hunde alay saago ardina kañum ko yiɗi ko d'abord ardina kañum holko jogori dañde hen ardina kañum hol ɓuural jogorgal wonande hen jomum ko ɗon noon déjà jomum forsata guila départ o soit yiɗa ardade walla kañum sosi fedde kañum addi miijo donc won objectif mo yiiloto naani hen yimɓe mais yimɓe ɓe ganda jomum holko woni dow walla hol miijo mo jogui e ko wona hen ko ɗum addata so ɓooyi kerejaji ɗi adda caɗele fedde nde eggine nawe banggue goɗɗo wattoye goɗɗum walla nawe e ɗaminare wonde donc noon yimɓe woɗɓe donc famɓe mbiya an minen wona ɗum woni ko umminno en ko fewnude galle fewnude galle nayyi walla fewnude galle tel walla wadde barrage ɗo walla ɗum ɗo hen jomum nawa noon fedde nde banggoɗo wiya mbaɗa jogui yimɓe joni noon holko mbawɗa annene wawde walludemi hami daña e ɗum ɗo donc ɗon déjà foosi woni haqqilantagal yimɓe woɗɓe ɓe joguinoɓe ewa en kaali haala structure fedde no foti mahorade c'est à dire ko enen pelle meɗen sahaji ne mbaɗe tan sahaji taw koye pelle ɗe mbaɗire tan taw wona pelle miijade taw ko pelle tan d'après taw ko wattidiri tan koye mettere walla cehtele walla frustration tan fedde jibine hen so jibinama hen noon neɗɗo o no mbiɗon ni neɗɗo o kañum tawa waɗiri fedde nde tan min de ɗum ɗon musimi donc alay saago mbawen wadde fedde pour ƴeewen mbaɗeɗen safra ɗum ɗon safrata ɗum ɗon noon wona an costo fedde o oɗo haali ɗum nani no wiyete ceernam paam haali ɗum nani kadi Hussein Sow haali ɗum fedde foti wadde ko terde ɗe no tergal foof won gandal foti jogade hen kadi enen pelle meɗen ne heewi ko wiyete amateurisme ko c'est à dire ko ne heewi tan gueɗe ɗe ganduɗa taw ko jaaden hen taw ko affaire tan wona gandal muɗum mais ko jomum peut être ene yiiɗi ɗum tan mais hay sinno alana ɗum gandal walla ko wona ɗum ko cuɓoɗen mbiyen wonde fedde wawa wiyede ene c'est à dire neɗɗo goto ara wiyene yiiɗi daranade fedde nde taw ko neɗɗo mo keftinde kewɗen ko suɓade neɗɗo kewɗen ko wiide emin jonoma wonani sa waɗi noon neɗɗo tan andu sa renaki ndeɗon fedde sa renaki nde waɗat stagné ko gonga eɗen kuuli ko mbiyeten démocratie ko eɗen kuuli wiide wonde hol jiɗɗo ardade fedde nde par ce que déjà jiɗɗo jaltuɗo hoore wi wonde ne yiiɗi ardade fedde nde sa renaki oɗon ene wawi taw ko kanko wonata personne morale fedde nde won miijoji ɗi jogini fedde nde walla mbiyenmo hadema wiiden ardo fedde nde haala min holko jiɗɗa wadde hol fadare ma e fedde nde ganden oɗo ene wawi yonede walla ne wawi nawrude fedde nde ɗo ganduɗa ɗo nde ummi ɗo taw ne wawi eggin noon janggo jaam goɗɗo so ari kañum ne ɓamta kadi wona continuité o mais enen kewɗe wiide tan ko ala minen min jona kaari ko mawɗo kaari yo ardano en fedde nde ayi déjà ɗon tan en foosi pourquoi parce que wiide e neɗɗo tan emin jonama ardano min donc enen en ganda kanko holko soomi en namdakimo holko ko yiidemo tan e jimme makko mbiyen oɗo ne wawi artanade en fedde tawa en jiyani expérience ji makko e nder terrain o en jiyani holko golloto en jiyani volontariat mo waɗata en jiyani haydara tan e gueɗe makko ɗe ganduɗa ene rokka en fandare par ce que mi haali nane mbimen aduna ko expérience uji haalde horum woni expérience uji ko ñaa haali ɗo ko joni ko yeruji baɗɗi fayida fitti ko yimɓe hewɓe ne mbawi tugnade e ko ñaa haali ko mbawa mahde hen pelle men taw ko pelle ɗe ganduɗa pelle lucratif pelle gartiroɗe pelle
pelle kaddoje jawdi pelle kadi ɗe ngannduɗaa tawa ko fedde pelle ko façon ɗiɗi ko noon yeyi pelle waɗi ko sifaji ɗiɗi ko soit ko eko ñamguɗen kam ne wawi tawnode sifaji goɗɗi kewɗi kono enen ko pamɗen e felle ko waɗi ko non lucratif e fedde lucratif c'est à dire fedde yencinode e fedde nde yencinta noon woni fedde social woni fedde walloɓe woni felle fabotoɓe woni pelle ɗe ganduɗa kala ko kewi jomumen ne mbaɗa hen juuɗe men fedde lucratif noon ko fedde nde ganduɗa tawra wawa darade taw wonko jibinta min darna fedde taw wonko jibinta enen noon ko toon woni caɗele meɗen mi anda ko hasidagal mi anda ko a yiɗa c'est à dire jomum daña fedde nde ɗon ha wiye wonde ƴellifima e ndeɗo fedde sababude ne waɗa ɗeɗo golle généralement heewi wonde ko concurrence uji so tawi jomum andi tan oɗo wonko dañat hen minnene koye hen gonnomi mi dañi hen miijo seeɗa mi faami jomum ko wone dow holno dañirta holno heɓirta tan minnene mi fera mi yaha mi fuso mi waɗa feere mi fuso e fedde nde mi yalta hen mi yaha minnene mi sosia pellilam mi sawdino ɗon minnene mi watta waddude jomum concurrence garmi gara taw ko idéologie o ko kaari sosno ndeɗo fedde ɗum waɗi leyɗele occidentaux ji wonɓe hen ko wurɓe hen ɓe enen en gandi ɗum ɗon sa addi miijo hankkadi ngoɗon miijo hay goto wawa sawdinde ɗon hono ngoɗon miijo ene wiya ne wadda ma concurrence a ƴewat kay annene holko ganduɗa kala ñana mbaɗɗa ɗum jomum wawi porten plainte par ce que windete waɗe dossier ji waɗe document ji wiye wonde ngoɗo miijo ko kaari addi kanko fewni oɗo ɓurel ibrahima fewni oɗo ɓurel ƴewata kay ko hol goɗɗum ko mbaɗata ko wona ɓurel o kay a ƴewat addude kay anen miijo ma donc ko ɗum ɗon wallata yimɓeɓe wawde développade wawde ɓulnade jomum janggo jaam kañum wiya wonde ko ɗum oɗo waɗi rewi Allah rokki ɗum ñeeñi ha wawi miijade ngoɗo miijo kañumne addi ko wiyete fat o addi ɓurel o addi ɗum ɗo o addi ɗum rendo noon wona rendo ngo wona wawa hutorade ɗum wona hankkadi kaɓɓirɗe ɗe ganduɗa taw ko ɗum ɗon eɗen bancira ɗum kono kadi ko wona ɗum ko c'est à dire ko eɗen keewi haaluji e nder pelle meɗen c'est à dire ko fedde so sosama tan hankkadi ko guttuji hankkadi ko goto foof ko heeɗam heedi goto fof hol kaari hol gardiɗo fedde nde hol kalɗo miijo ngo hol biɗo ni ƴewetake ni miijo ngo hol nafoore hol moƴƴere muɗum donc ɗeɗon gueɗe foof nanɗon kadi pelle meɗen ñan fof ko cosa on kaali ɗum ni fedde sose hande janggo murɓo fedde sose janggo nde murɓo goɗɗo adda sawdin ɗon hunde tan wona ko yimɓe même yimɓe sosnoɓe fedde nde ko ɓen kadi eggata parto en jii groupe aji whatsapp meɗen so kala ñande groupe whatsapp kesso ɗum ɗo jiyata ko cente yimɓe ne naata so ɓooyi tan ɗum ɗon maaya kadi wiya mes cikkani wonde ɗum ɗo wona miijo adduno ni cikkanani mataw ko yimɓe goni tan koye yaade ene kawje tan ene gone e nder kaya mbeya tan hankkadi ko nani fof tan ndiwa doƴƴo hen ko nani fof min de ibrahima mbaɗɗortomi komi wona e fedde wootere ɓurni mi wona e pelle temedere walla fedde sosade fof mi wiya mbaɗa naata hen ɗum de min mi yiɗa ɗum ɗon mbaɗa e nadde fedde wootere mi moƴƴina fedde wootere nde mi concentre hen mi waɗa hen poti wadde ko fedde heddinde goɗɗo kañumni jogo hen gueɗal waɗa hen foti wadde ko enen foof potten goto men foof woda to ƴellitiri comme ça enen foof ndenden gonen foof comme ça ɗum ɗon wawa nafde en enen foof taw wona eɗen pawdiri eɗen kala ɗo ko damal uddiri fof enen foof cokkoɗen toon so ɓooyi o tampini hoore ma ɗum ɗon wawata nawdude en yeeso donc alay saago ngal ɗon jaɓɓal kadi yimɓe mbatta miijade hen kadi yimɓe mbawi dañde gande kese kadi yimɓe calo kadi kala ko faati e wiide ko mawɗo haali so mawɗo haali kay ala ko wattere hen ay ɗum ɗon foof déjà par ce que ko mawɗo haali ko ene wawi tawa yaaduno koye jamanu muɗum mo wonno e temps muɗum o mais avec jamanu hande o wawata marchide tan koye gande kese ɗe wawata marchide tan koye idéologie keso o kala nde jiiɗa fedde hande yahani ɓosani hay nokku heddi koye miijoji ɓooyi jaɓani mawɓe jaɓani tellade sukaɓe koto wiyede wonne kaari kay ko cukalel en potani heɗade ko haalata ko par ce que la personne morale ɗum ko Allah waɗat ɗum e neɗɗo ko miijoji kesi garoji ɓulnotoɗi way kono wahyede ni way kono wahwini tan ko noon tan way jomum fin subaka tan adda miijo heso pour ɓeydude fedde nde ɗum ɗon noon fawaki e mawɗo fawaki cukalel par ce que ko Allah rokkata ɗiɗon miijoji ko Allah telli ɗum e neɗɗo donc noon neɗɗo o fotani yawde ɗum ɗon fotani wiide o ko cukalel par ce que ko ummoto e cukalel ko par ce que hande sen ji ñeñji kesi ɗi foof ummi koye sukaɓe ko fate technologie ko ɓuuri hedde ko sukaɓe tohosɓe jibna ko hanki e hecci hanki jibina a faami
kañumen gaddat ɗum donc an so gaddi ɗum poɗɗa ko jaɓɓa ɗum balla ɗumen ƴeewa holno mbawi saride ɗum taw ko toon keɗɗa mais hoɗo wi aɗa freine walla aɗa haɗa walla aɗa dartina par ce que wona e ma ummi par ce que wona an miiji miijo ngo par ce que o ko cukalel donc fotani miijade e doom walla fotani haalde hunde ne heɗane walla ne jaɓane min mawɗo o mi haali mi jaɓantaki e min ɓuuri mo duuɓi e min heccimo an wonto jogui expérience ma wattu min kutori ɗum kono noon oɗo saaha joni expérience oɗo en mo joguiɗen joni o accu sukaɓe garto ɗum keeɗa hen moƴƴina pewna an daña hen goɗɗo daña hen comme ça yaaja enen foof mbawen wallodirde ko ɗum tan woni ko jinnomi ɓeydude hen machallah jarama no feewi Amadou Abdoulaye Dia gorko baba loti belle jeeri haala ma waɗi fayida weltanama no feewi yo guene yoɓɓe moƴƴere en calminino wonɓe toon to haalirde nde ko wayno Aissata Sy debbo mo Garli calminan ɗon Yero Garli Ba joom gotiri salminama juurama musidɗo men Amadou Samba Sow mo Agnam Yaraɓe hetten toon to hello Facebook hande noon en jeyani Abou An yota ko jaam jagui mo jagga dendagal iyadi men kala e kuuɓal jehen toon to Yaya Thiam garten Yaya Pam ɓeɗen ɓoyata han kadi mbaydiren e renndo ngo no hanniti ni Seydi Thiam saɗa hetti hen jaam Allah ñalema bandiraɓe mi salmini on fof ko yiɗi ko jago ya fuya Seydi Thiam o nanami de wallahi sanne de mbaɗa fof ɓeɗe hewno han pour seeɗan kiiɗo kadi ɗo kadi ɗen ganda wayno Yaya Thiam to namdeteɗa États-Unis gonmi États-Unis wuro men Afrique Magama Litam Magama Litam gonga tigui tigui machallah Seydi Thiam mbara fine findi anden mbiyeɗa min ko Abdoul Wahab Kane wiyetemi Agnam Yaraɓe wallahi Seydi Thiam mi weltanimama no feewi noon saabu hande woni lawol ma gaddunol tawtere nde ɗo yewtere ɗum ko beelama tigui e weytade ya woni jaam mbimi mi weltima no feewi saabu hande woni lawol ma gaddunol tawtere yewtere nde moƴƴi wallahi weltanimama no feewi bisimilla Seydi Thiam voilà mi salmini balɗe fof mi salmini wonɓe ɗo ɓe fof Ibrahima Demba Diama aɗo hannde voilà donc Amadou Ibrahima Demba Dia kañum ko jamma yaari on ko jamma on jeeyi ko jamma ogon jamma tout à fait jamma kañum gayno voilà bon donc Seydi Kane voilà yewtere nde waɗi fayde feewi mi heeɓiɗi heɗade nane seeɗa taw kan hono ne haala par rapport o pelle cukkumi pelle men ɗe soso jaaɗo joni jama noddude jama o min dan ko watta toon noddude jama soso kam noon ta jama kono ala probléme wonko haali fedde maajo go orientation fedde maajo go ko holko agdi waɗede ɗum so laaɓani ko yiɓe tan nde fusirte fedde so waɗama ko woni fedde diine arɓe ɓe jogui ko miijoji culturel wayno wadde musique aji so ɓooyi sama fedde so waɗama fedde ndema tan ndema ɓola ɓe gandi muji pot so ɓoyde sama fedde sonde darne wiyde hokke wutte wiye ko ɗum ɗo nde ɓorno ɗum so Allah ñaani ngo poyen kadi o pelle men Afrique e ko mbeeluji laamuji meɗen laamuji ɓen Afrique ne mbayi wiyata jaasni ne mbayi yoftini non pelle meɗen mbayi yaade par ce que ko ɗum ñampere nde ngala ɗum ñampere sabu seeɗa tan enen koɓe hannde France o Amérique enen jeeyi goɗɗumen kadi ñam encore ɗum waɗa conflit de génération walla conflit de construction miijoji piwdira donc yawde kakɗo joni hakkude daniyankoɓe kaylis so ari Dakar en jogui gandal so yeehi Fouta ɓen jogui kongo no fof ko wasde han andude vraiment ko woni fedde mon fon wi ɓe ko ɗenen koɓe mbaɗi mbatani en mbi nande fedde woto wi minen ga somin pi Amérique kalis walla France kalis somin gandi on won fuɗuɓe mbaɗe dole moɗon gadde kadde gadde simon ɓe mbimata minen ko mocci moɗon dirti pare ɗum noon ko probléme pourtant ko gonga musɗo so wonde so a woni Fouta ana a wawa puso par lewru a wawa nogas par lewru on Amérique a wawa temedere yoɓi onon so ari moon sono fete laabi wuuro walla onon mbeɗa guenaade wuuro onon dole moɗon mbaɗe hen kono ko gonga mus ɗum fof ko fedde ko départ laɓɓinaka fedde so yiɗi wurde tan ko ma jogo orientation ɗum ɗo ɗe fedde nde heddo ko woni kan halno haali nani wonde fof waɗa fere laamu ha kay laamu on foti waɗtan ɗum ko ɗum ala hen jetti fof moƴi wuuro gudon wuuro e wuuro
école dispensaire ko lamu jiri yibe kaldu quoi ikko do mi haddo odo ngal dingal bimi école Mauritanie Sénégal peut ma heton autant Paul ya 1945 bu 75 projet UNESCO du Sénégal qui monté bay soñji collège kay collège noxo collège primaire Sylvain wala hurar fo ma di ngodo ko système 75 mu UNESCO gassi ko ngonko enen en ko pierre mahar jamaaj mahar jumaaj mahar collège mahar dispensation hay poste may wala berna mais poste wallahi woni gurtini de wayno wala ber haade ber waali begam badi social ko dama jibla parce que jaan lam yir man kan dari surtout mo dani deli wana yi par la kono yo droit mo la wad non hay non say ko wadi ko kuluna mo yana kulan kay gonga déplacer so wonti hande yimbe men law social mo ngara guden ko mar wala magal ko campagne hectare gadde 50 millions nyalam bon to 50 millions mo wona ma école to 50 millions mo wona ma de juma to 50 millions mo wona poste ya dara dubi tigi askar 50 millions nyalam wora bon hedo enen ngara ka keba visa problème be ñu ko grama lawul be ka airport ndute keba chamantin ada wadde baadu berma gallema ada wadde nudu dépassement gallema ada wadde wuti ma ada wadde ma école ma dispensaire bangu ba en ko problème futam il faut yimbe ko woni yimbe law ben pour habete or ngare awantan mo ñu wuteti e wadde campagne ndut wal dole bade ngare on peut le faire revoir c'est un problème social mo nganda war mo dem de fuuton woni e mo 50 mo woni quoi c'est pas interdit c'est pas interdit ama jawi fedde ke net konko yone fedde wota o sel net wa to do option wonna net to mi wota rinte hay to nan wala sam ko ne do ngaba a tampat to gay net lo to ko ndesa goto option goto mais ça fait de 3 à 4 options hay mo da gay do option ko di da ma ndax drak so gay nga pa c'est pas goto ko so ngi hande do de nga baday atampat hay dara ngada épuisé masha Allah dum jini ma hadda on jara ngam fa merci a jarama mawɗo Yaya Cham gorko mo maqama e litama golle man jooɗi peewi yo gen yoɓ moƴƴere e haala ma ne heewi fayide sey gonga haala ma ne weeli kadi ka deeƴi aka gonɗi yo gen yoɓe moƴƴere ɗum no bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe hetti waktuji 16 poyi hojomaji 43 e nder dongol Europe hankkandi yewtere meɗen seɓɓitima no hannirta dani jiɗinno jokkodirde e hono Abbas Sarr jiɗno arta hen seeɗa kono oɗo saaha joni mataw ko luncitiɗo seeɗa so tawi o nattin tan mawƴeten konngol inchallah kono kam e joni en jokkat golle ɓoyta mbaydiren e renndo ngo no hannirta ni dutɗen toon to dowlaji duniɗo Amérique walla mbiyen keddoɗen toon to dowlaji duniɗo Amérique jehen toon to gorko mo mbakane jurude ya Alpha Seydi Pam mbeɗa yakori ka ciloyiɗo seeɗa hol ɓeydol joguiɗa mbiɗa Allah jarama mi salmini gorko ko magama ko sarayero bona legal cali mi salminimo mi juurimama mbo kadi o wiyama kadi bisimilla makko e ɗeɗo kalirɗe Abdoul Wahab Kane heccanki mi nannama e fedde rewɓe wotire koɓe nogase joyo ɓe mbi min gari ɗo tan ko ya yewtan min mbi mi ala mi yewtata ɗo ko ma kaala noon mi d'abord holi onon ɓe mbi minen komin innirɓe koye amen fedde rewɓe dariɓe dadiɓe jaɓɓe gollade min puɗɗi ko hikka watti duuɓi 3 nde min puɗɗi nde ko dilloɓe seeɗa e commerce wonɓe toon to Fouta e dilloɓe hunde seeɗa e business ko wawi wonde foof e diaspora he hamin goni no gasa jeegomo debbo joni noon nde min puɗɗi nde min mbi ko kala mone naata ɗo ko ma adda ujunere an e hoore ma sa yi min nannima ɗo ko sehil maɗa Famadoro haalani min haarama adna addana min ojoji ma saha fof joni noon haade makko wiide mo adduma ɗo min mbi ko ma o yoɓi ujunere o yoɓi ujunere ɗo min goni ɗo emin jaara e million-ŋaji jeegom lewru fof kala debbo gonɗo ɗo ne yoɓa ene yo adda ujunere
min jiɗi ko wadde banque amen tawa hay damal banque goto min daldata ko emin danga jiɗɗo million fof ñamlo hen min kalana ɗum so tawi ne artira ko artirta eyyi guila nden ko ni min goori min keñaki mbimi hol président ɓe mbimi ko an mo nanuɗo ujunere hande ko an woni président min ngala président on nani ka haala eyyo ko bonuɗo ɓe mbimi an naɗɗo hande adde ujunere jeeɗa koye million ngaji jeegom ɗe min ndenndi ɗi wadde hannde ko an woni président min cohlani ɗo président min cohlani hayde min cohli tan ko dariɗo dadiɗo so debbo so gorko jiɗɗo liggade min ngala ɗo duwaw mayde min ngala ɗo parti politique min ngala ɗo haydara min jogui ɗo tan ko rewɓe dariɓe yiɗɓe gollade bisimilla moy mo yiɗa gollade min cohlani ɗo mi salmini mi juurima anani ɗo ko wona ɗum ko kadi 2017 fedde rewɓe ƴella meeɗino arde mbagna min ɓe mbiye min jogui sardiŋe yaya pam ala ko min jiɗi so wona liggade eyyi min jiɗi tan ko coodnamin grillage mbimi so tawi Allah jaaɓi somi yehima mi sooda noon grillage wonno ko 2017 2018 coodanmi ɓe grillage duttimi toon 2020 tawmi guesa mabɓe ba eɓe ndendini hen 12 million eɓe mbaɗi ɗum e banque horko ƴere ɓe ndemat tan basalle mabɓe tamata mabɓe koɓe dañi fof ɓe ndendina haala ɓe jeeya haala ɓe mofta 12 million joni kamɓe goni banque koye mabɓe jiɗɗo ujunna sappo arana sa yiɗi ujunna sappo tan a yahata trésorier indema winde ha ñalawma goto ɓe taƴa ɓe ɓen dañi yimɓe nogas yiɗɓe ƴettude boto nodde so kalis o limama kalis o so tawi trésorier yaltini limi ha timmi tottata ko vice président lima ha timma totta secrétaire général lima ha timma totta président lima ha timma tottuma goto e maɓɓe fof signina on kay gendarmerie matam ɓeɓen joguimo gendarmerie wawde so ñalawma o yonti so ujunna sappo ƴettuɗa pawta hen ujunere so nogas ƴettuɗa pawa hen ujunnaji ɗiɗi joni kamɓe goni banque koye mabɓe ay kono boni ko fof wasata kaldude c'est à dire fedde ko ma jogo fandare nde garɗo fof morengol jubbol nana jaɓa natata a nani a jaɓani yah caɗele men Abdoul Wahab kan ko adi fof ko fooɗonade peewal taw wona fooɗonade peewal nanɗo eyyi so tawi poɗontoɗa ko peewal ma dañ peewal so dañi poɗontoɗa ko ɓuura hewde yimɓe dañat keewal tawa dañani peewal wadde yahata eyyi ko arnode ɗo tan so gala haali négatif duttoɗa kala positif yo Allah waɗ mbagno no waɗi ciloɗi ndaw semaine e ndaw yontere machallah jarama Seydi Pam maro ciloyima no moƴƴi wodi ko waɗi kono mbahana kadi wiya mbahana ɗum noon golma joɗɗi peewi Seydi Pam Ibrahima ko haali ko fate qualité e ɗum noon mbe sikki mbeɗiɗo refta ɗum e pulaar he qualité ko jogade qualité o ɓuuri moƴƴude e jogade quantité o hay kamɓe ɗum ɗon ko haala celluɗo qualité et quantité so yaya ay ɗo joni sa dañiɗo tan joni yimɓe joyo felliɓe onon fof on morima jubbol gotol kala ko ƴettoɗon yahat a jarama machallah a jarama Seydi Pam golle ma jooɗi peewi hoto woni kadi eyyi voilà ɗum noon Seydi Pam jarama golle ma jooɗi peewi kadi yewtere meɗen micro wodi watti ha guede kadi voilà ɗum noon Seydi Pam golle ma jooɗi peewi mataw kadi yewtere meɗen kedorɗen ko seeɗa e kala joguiɗo konngol tan ko ɗon mbaynodirten sonko yiiɗi ɓeydu hen cetta tan no hannirta dani mbaynodiren ɗon e renno ko Amadou Abdoulaye Dia bisimilla Amadou Souri Diom Amadou min kam jinmi ɓeydami hen tan ko
ko no mbiɗen joni sahaji eɗen jiya pelle gure meɗen donka yaade yimɓe ne jooɗo ne mbiya wuuro fof ma ara walla c'est-à-dire jeeda ɓuur fof il faut ngara jooɗo alay sago yimɓe noon sahaji ene certa vision ngaji ha surtout noon walla e nder galleji e koye men hande neɗɗo ne jogo vision mo ganduɗa pour muɗum ngoɗo miijo yaadanani ɗum walla wiyeede tan kaalisaji yo piye pour jokkere ɗam par ce que sukaɓe men hewɓe joni woni hen donkat famni saɗi men gaare eɗen piye kaalis jo wima holko pirten kaalis o ɓe ala ko pourtant pour en cas so hunde ki heftima walla so jaayi waɗi tawa eɗen daña ɗo nokkuɗen woni hen mbiya non minen min pamani minen min gande kaalis so tawi kaalis ne fiye yo wonko jibini so jibini comme ça taw so ɗum ko kalten ko yonti taw ɗum ne wawa ittade hen taw wona tan yo yimɓe continue fiide bujjiyaji tan ene lemmine ene mofte so ɓooyi kalis ronko andude ko waɗe walla dirtine walla ɗum nden ɗum noon ko gueɗel keddigel ngel ko alay sago enen e koye meɗen e nder diwluji men e nder ko kalten ko foof mbawen créer condition ngaji ɗi ganduɗa par ce que ko mi ruttitto tan e cilonnaɓe ko haalata hen ñaano haalit ni c'est à dire ko wone gueɗe alay sago wawa miijede wawa ɓulnede jogue yiyande comme no mawɗo ya fapam haalni ɓeɗo rewɓe machallah sañiɓe Allah rokkiɓe ngoɗo miijo wawde miijorade ni en ha hunde tabitina e dow hen donc ɗum ɗon foof ko créer condition ngaji ɗi par ce que alay sago aɗa andi a wawa yaade Fouta gona wiide o Fouta ne wuuli Fouta ne heewi tampere Fouta a wawa hay jooɗade less lekki e ɗum ɗo suudu sa woni toon a wawa wonde toon mais il faut créer des conditions par ce que enen ɗo leyɗele gonne nde condition ngaji ko créa ene wawi taw ɓeɗo konno koye kaaƴe konno koye gasɗe kono noon ɓe dañi galleji mbaɗama clim autoji mbaɗama climaji aɗa wawi wonde galle 24/24 tawa yaltani bowol sene wuuli sene toɓa sene jangi foof haɗatama aɗa wawi wonde nder galle he pourquoi par ce que condition ngaji créama pour neɗɗo o wawa wonde galle he 24/24 tawa haaɓata buuɓi caɓata e muɗum ñamde ma ne hippi foof ne dañi ɗum ɗon noon alay sago ko enen yimɓeɓe joom pittali ɓe miijotoɓe liggotoɓe addoɓe neldoɓe ko enen pewna Fouta men holno pewnide Fouta men ko créer des conditions ngaji ɗi avec pelle ɗe joguiɗen ɗe ƴeewen kala ɗo manquir hen ɗon par ce que enen eɗen mbawi Fouta meɗen hannde woni koye en chantier kala ko miijiɗa hannde goto foof wonɗo wawi darade dardo e hunde wiye min mami heɗɗo mi waɗa ɗo walla pewnen ɗo walla eɗen cohli nana min coodira nana ɓogge ko babaɓe coodata hen nana donc alay sago créer condition mbaɗen jardin ngaji ha nana wawa soodede wawa yimɓe taw jahani banggo ɗum coodiyata nana ɗum ɗon ko yimɓe mbaɗat ɗum wona Allah wona tubakoɓe wona hay goto ko pellital yimɓe tan tinno ɗum ɗon fedda men ko fedde nana ko ɗum min darani ko ɗum woni komin mbaɗa gasi jiɗɗo wallude min jiɗɗo arde ngoɗon miijo yo ar hen mo wawa arde hen miijo ala probléme so yiɗi wona miñam so yiɗi wona mawnam so yiɗi minen jiiɗimo e baba mbasa yiru ɗum jiiya miijo ngo toppitoɗa mbatta haqqille e miijo ngo donc ɗum woni créer condition ngaji pour wawde wurnude yimɓe wuura natta wawde yowitade e wona gueɗe ɗum tan woni ko jinnomi ɓeydini salmina a jarama Amadou Abdoulaye Seydi Dia golle ma jooɗi peewi en calmini ɗon kadi tokara ma Amadou Abdoulaye Ly mon dulumaji funeɓe ɗum noon tedduɓe hettiɓe keddoɗen ko hojomaji 5 kono eɗen jogui ɗiɗo yiɗɓe nadde goto mo fof tan hojomaji ɗiɗi raɓɓikino ɗon Ali Mamadou bisimilla Amadou Abdoulaye Dia wini toujours ardirade kadi sa yi caɗele kadi joni aɗa yiya guure ɗe yimɓe hewɓe eɗen gandi holko pellel mbaɗen ɗumen jaaha école ma haɗo taw ko fedde mahi aɗa jangi hen a yi janggo jaam ha woni yi kar walla ha dañi liggey an a wi a wonda ko wiyete nde ɗo fedde ɗo ko caɗele par ce que min duham foof ko ɗo fiɗinam ɓuuri jofade ko an ballaɗo ha babaɓe waɗi école mo babaɓe waɗi o aɗa andi ni laamu mahani ko fedde babaɓe memɗini kalis mum mbaɗi jangguɗa hen an janggo jaam sa wonti fonctionnaire e nder babaɓe so fedde nde ne continue ɗon sa wi an a natta e fedde a ɓuntita e fedde ɗo on wallayi o wallayi donc noon ɗon kadi yo yimɓeɓe ko woni fonctionnaire uji yoɓe mbattu haqqillaji mabɓe e pelle ɗe par ce que pelle ɗe ene cohli miijoji mabɓe ene cohli gandal mabɓe ene cohli moyen ngaji mabɓe eyyi machallah ɗum ko erago wongo fayida Ali Mamadou Niang golle ma jooɗi peewi Mahmoudou Diop aɗa jogui ɓeydol hojomaji ɗi tan mbaynoɗen kadi eyyi mi salmini on eyyi
bandiraɓe jaram min ko erango Amadou Abdoulaye Diaw haaldo en ko era condition min fuutata o henene min so yimɓe jogui hen miijoji min ko yimɓe guurdo no wiyete wulini no wiɗo joni gonga no wuli kono mi yii mahateje ɗe ene mahate tan ko ciment te ciment yimɓe fof ne gaari wulde mate ala jogiiɓe condition ngaji tan ko yimɓe mbawa dañde joni tawa yaadani taw ne yaadi ɗum ɗo ɓakkere en walla kuɗoli men tan pewno ha feewa tan taw ngulekini sewo par ce que eɗen gandi ɓakkere jii foti min kam ɗo teskimi 93 gallamen huɓere wotere wonode nde wonno ɓakkere nde sakkati ɗon galle o fof ronka wonde on tan mbawata wonde firti beele ala jogiiɓe condition ngaji yo kam pour condition ngaji walla yimɓe seeɗa par ce que on nguleki on bonita yimɓe hen min kam somi yeehi toon kalam ko haaramde mi yi somi yeehi toon mi wawa natta wawde miijade gon kalam ko mi anda so yimɓe tan wayno yimɓe mi natta wawde miijade no fewi Allah e wulde sabu mi yi toon hay numéro téléphone Ibrahima Demba Diara tan walla Ibrahima walla mi yejjito numéro kono te min hoorem ɗo e worgo joni mbiɗa wawi jaggude numéro ji nogas numéro sappo Afrique kala numéro kono toon so wi to mi yejjita fof mi ronka ɗo nangude hay numéro goto wara mi anda ko ɗum woni min wonno miijade ɗum miijo ko manquede ɗoygol ngol kono mbimi ala hay ga sa manquede ɗoygol walla ko ɗum kono noon walla ko nguleki jiiɓi hakki ɗum woni so cukalel janggi e ɗiɗo école aji walla ko nande ɗum walla woni oɗo fannu nokku goto neɗɗo fof woni fof woni fof foti miijade galle moon mbaɗa wonde joni nguleki haaɓe nde ne haɗa yimɓe hay wawde miijade ɗum woni enen so tawi en guitti projet ji men ɗo en totti toon to wajiɓe en donc wadde hen miijoji men est ce que nguleki ki e alana ko solution par ce que bon ko miijo tan kono min kam mboɗo jogui on probléme somi yeehi toon nguleki no way jagguirte mi ronka nattata hay miijade no fewi mi heewa jejji par ce que Mamadou mboɗo yaha galle jarano galle telɓe reftoya ga mi yejjita hen ɗum ɗo jejji kewɗi hen tawa ɗi jejji ɗi min gayani ɗi mbayani noon no fewi mi salmini ko yiyande tan jarama a jarama golle ma jooɗi peewi ɗum noon yo leɗɗe lore ha heewa leɗɗe ɗe lore no hannirta dani kono kadi golle wawa dañede kadi ngaalu cuuɗi ɗi kadi mbaɗe ko wiyete consulat uji ɗi ha waɗa fayida kono en jii kadi hannde kadi won mahoɓe toon kuɓeje tawi kuɓeje ɗe ɓaleɗe mawɗe tattiɗe ɗe ngo simon kono ko heddi koko ɓakke mara ene fewna ha fewi ɗum ɗo kadi sa naati tan ɗanoto ha beltoɗa ɗum noon Seydi Diop golle ma jooɗi peewi Mamoudou Gollo ko an ñaguima konngol kono kene wayniɓe de wadde hojom goto tan kaɗa ɗon bisimilla Mahmoudou Mamoudou Gollo ko eyyi Seydi Kane a salminama a juurama jarama kadi machallah yewtere ma nde hande nde riisi sibu ɓe gaddi hen haalaji mbaɗɗi fayida kadi joom haqqille foof ene wawi nantade ko haalaɗo ko par ce que cengɗe gandanɗa hoorema dokkoje haqqille kadi pamnoje heddi on kono ko Mamoudou Diop namdi ko ɗum joni ne woodi men ɗo taw kuɓeje ɓakke kono kuɓeje ɓakke ɗe a wawata andude ɗum marani ceerno teɓe mahata ɗum ha col étage jiɗɗa ɓe mbaɗata minen joni wuramen nan ɗon aɓe mahi ɗum ɗon wuramen ɗo kadi aɓe mahi ɗum hay Wourossogui ɗum ɗo tan goto nan ɗon maha ɗum sa naata Wourossogui sa naati hen ko ɓakke kono noon a wawa andude ko ɓakke ko fewna ha fewi ceerno kono mo moƴƴi ɗum yiyani min yettaki amin to min yettaki amin to minen min ngala ɓe masmi machallah sa jokkodiri Ibrahima Demba Diagne wawi wallude ɓe jokkodiraɓe ɓen goɗɗo haɓe ga joni vraiment tewnan ɗum ha feewa te kadi sa naati ɗon waɗi huɓeɗe si leydi ni kono noon no mara ni cikkata ko ɗum ɗo kono ko leydi waɗata e sallallah Mamadou jaram mami haalde Mamoudou Diop caggal ɓoggol mami haalde makko mboɗa andi mboɗa ko tagatomo ngulede mbeɗa andi Mamoudou Diop somi uddi tan nodda kam caggal ɓoggol mami haalane ɗum noon tedduɓe hettiɓe hettonoɓe yewtere men wiyetede dartollo e jole jole ɗo henne dingiral fulɓe fullaɓe lamɗam wonde haalirde rendo rendago ɓurel ɓamtare eɗen jaade kola ɗon layen ko noonne kadi radio Agname ɓamti pulago Agname wiyataɓe dingiral fulɓe en kaali ha toon to sengo Facebook kono kadi ɗo e hojomaji seeɗa ma en taw yewtere nde toon to YouTube wiyete ko holko wari pelle men ɗum noon en ma en gartoy toon voilà no jettamo jarangol mo jooɗi peewi ko ɗon tan mbaydirten kadi ha ñande wonde inchallahu rabbi tedduɓe hettiɓe yo Allah rokku en walde jaam so en mbaali kadi pinen hen on jettamo jarama ɗum no Mamadou Diop jarama no mbimini tan mami arte maɗa garten tigui e nder toɓɓere he an kadi yewtere men gasi ha laaɓi on jettamo jarama ko ɗo mbaynodirten mataw ɓoggol ngol koko tudno yimɓeɓe seeɗa kono han kadi
yewtere meɗen gasi ha laaɓi tedduɓe hettiɓe on foof on jettama jarama golle mon jooɗi peewi ha kadi gandanɗa alarba garo walla mbiyen alkamisa walla mbiyen holɗum nan ɗon tan ɓe dimanche garo inchallah may gar gadden yewtere wonde so weeli gueno on jettama jarama yo gueno rokken walde jaam non Aissata Mara toon to haalirde nde yettama jarabgal ma jooɗi peewi Alhaji Amadou Ndongo jettama Aissata Sy mo garli golle mum jooɗi peewi yo guen rokki en walde jaam ha dewo garo inchallah